Recording has started. Alhamdulillah. Jam e jam. Alhamdulillah. Ko saɗi moɗon ko tooli. Machallah, wawa, haray honno nantelan, hajja en kadi ɗo humpitoɓe e jam, kamɓe Cheikh Alpha Omar en e Oustaz Madaliou en. Ɓe fof ɓe jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Anani ɓe fof ɓe jam, ɓe fof ɓe takko ɗo. Aywa, machallah. Ɓe fof ɓe salmitike ɗon, ɓen kadi ɓe maake mi salmita ɗon e inde maɓɓe ɓe fof. Tawi ko saɗi moɗon ko tooli. Awa, hara en salmini honnintelan auditeur ɓe ɓen fof, hettaniiɓe naatugol hannde ɗo e wonɓe naatude e wonɓe ɗaɓɓude laawol no naatira. Haray ɓe fof maɓɓe ko tooli mawdu men on no laati no woowiri non ka lande e jaababuye ɓaawo ndaɓɓande nde filani e waɗangol ɗo ɗe. Naam. Ay, e nder minitaaji seeɗa ni yandi haray ɗo waawi waɗande publicité ji ɗin. Naam. Ko 5 minutes mi ɓuri tan ƴinaade haray ɓe hewti ka toolorde ɗo ɗe, ka, ɓe ɗon geli. Ɗum ɗo ko duɗal laawol kisal ɗo ko radio duɗal e duɗe teenantenooɗe kara enen annduɓe Fuuta Law ɓen. Ay, ko on tigi woni, en torki Allah, yo Allah tabintin. Allahu neminiri en ɗum ɗo, yen iwlo nokku gootu e bele bon gooto, tawa enen ɗo fof gooto kala no e leydi sertuɗi, région ji sertuɗi, koɗooli sertuɗi, cuuɗi sertuɗi. Ɗum ɗo fof ko neema Allah mo on Allahu neminiri en, neemaaji fewnduɗen enen ɗo ɗin. Ɗin ɓuri nawrude haqqille meɗen yeeso kadi, aroyooɓe yeeso ɓen kadi no nanirɗen ganndiɗuɓe ma karamokooɓe wiɗitotooɓe binndi, no wiya ñannde fini weeti woo, ko neɗɗo on nawyata ko, kono aduna kañum curbay. Tawi ko noon woniri. Eywa. Donc haray ɗo ɗe, ko noone ɗum ɗon haray ɗo en hebli en fof woni ko taalibaaɓe on derga, woni ko karamokooɓe, haray gooto kala ka ukkitiri futere muɗum ma jaabere muɗum kan. Ka teenunoo kara ɗon fof haray meɗen fadi ecoy amen koye nani. Inchallah taala. Aywa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray karamoko meɗen seenike. Haray ɗo noon waɗanay e micro fii no laaɓirde ni ɓe si hewtoyi gal e jaababuye mi débranche micro o mi branche. So on tawi no dérange ɓe on anndinay lan itten nani. Inchallah, ella wala. Haray ko assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko meɗen seenike, haray ɗo waawi maakudude e maɓɓe, ɓe seenike, ɓe toolike kadi ka bele bo. Awa, inchallah. Assalamu aleykum, docteur. Awa. Aleykum salam. Na alaa toon ɓeynguure nde, ngaa feno ɓeydi? Yettude Allah buy, kullu amin wa antum bi khairin, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, wa ja'alna Amin wa iyyakum. maqbulin. Amin wa iyyakum, docteur. Na alaa toon? Alhamdulillah, neeniraaɓe ɓen fof ne jam, ɗum humpitaade neene gootooɓe amen ɓe alaa ɓen toon. Ɓe fof ɓe jam, alhamdulillah. Ɓeynguure men fof ɓe no e jam humpitaade mawɓe ɓen. Alhamdulillah, kono sokolaaji nantaaki batte faatulleeji ko waɗi fof toon. Ko yettude Allah, alhamdulillah, julɗo haray ko muññi ɗum on tigi no o waɗi réserve ɗin ɗon piiji ka wona. Ko yettude Inchallah, haray ko saɗi moɗon ko tooli ɓaaray woɓɓe toon woɗɗike seeɗa. Naam. Haray mi daɗɗana en ɗo, mi watta micro on e sookeeje moɗon, haray jama on fof kadi no salmiti on ɗon, no salmini on kadi, no tolni on kadi. Inchallah. Ah, bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe men heɗitaade ko radio meɗen Laawol Kisal. Hannde e oɗo jemma waɗaaɗo barki jemma juma, haray men salmini on nokku kala ko wontirɗon, onon e ɓeynguureeji mooɗon, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, duwanɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, no woowiri non, si ɗiɗo saayeeji hewti, en fottay ɗo enen e ceernooɓe meɗen tedduɓe, e ɓe ɓeytanay ka ɗo diina meɗen. Haray hannde kadi eɗen fotti e ceernooɓe meɗen ɓe annduɗen, ɓe wowtuɗen kadi, ɗum woni Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray hiɓe sewnode en ɗo ɗen e toɓɓe e fii wasiyagol en no woowiri non, on sey ɓe udditanoya en fii lande seeɗa. Inchallahu taala, haray ɗen sanna ɓe, hiɗen tolna, hiɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah junnu balɗe ɗen, o moƴƴina battane on, o moƴƴina ngurdam meɗen ɗan en fof, o koren ko waɗa barke, o danda en ko ala barke. Haray adi mi wattude micro on e sookeeje maɓɓe, haray miɗo yettina ɗo nulal immorde équipe Laawol Kisal on fof. Haray, ɓe maaki ko landagol si tawi jama on fof juuli e jam, haray kadi ɓe tori Allah subhanahu wa taala yo Allah tawno en juldeeje ɗuuɗuɗe. Haray immorde neeniraaɓe ɓen haa hewta membre ɓe ɓen ko Laawol Kisal fof, haray ɓe weltani jama on e batte ndi ɗo juɓɓudi ndi jokkuɗen ɗo haa hewta kadi e fii o ɗo clinique meɗen mo jokkuɗen e mo annduɗen, inchallahu taala, si tawi ko ɗum Allahu lanɗo on hoddiri, e no saayeeji ɗin ɓattorta non, haray hewti ko udditen mo, inchallahu taala. En torike Allah yo nafir julɓe ɓen fow, o waɗa kadi hara ko fii makko golleeji ko waɗa kon ton fow waɗira. Haray jamaa ittuɓe ɓen jawle, gila ɗum ɗo fuɗɗa haa fewndo ɗo hannde, hino weltana, hino jarna, hino du'ana. En toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah winndu ko mizan meɗen hasanati yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Haray kadi fahin hiɗen anndintina fii ko fewndinɗen kon fii oɗo programme meɗen, e fii fundraising mo wonde waɗde on fii ko honno waɗirten ouverture de clinique meɗen on. E inchallah, haray ɗum ɗon kadi jama on hino tora e ɓeydugol wakkilagol, haray wonɓe waɗde ɓen kadi haray no weltana, hino jarna. Haray inchallahu numéro ji wowuɗi ɗin, haray men jantoyto ɗi si tawi docteur daɗɗande en ɗo. Haray inchallahu taala e watta e micro on e sawkeeje maɓɓe. Haray ko saɗi moɗon ko tooli docteur. Haray innde jama on kadi fof, haray ɓe yamiri o yallagol fatunde Oustaz Chérif haa hewta fatulleeji waɗɗi ɗin ko sakkitorun ɗo. Haray miɗo wi'a on ko saɗi moɗon ko tooli, inchallah. Barakallahu, jazakumullahu khairan, Cheikh Abdallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح الله به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، هدى به الخلائق وأضل به الخلائق، وأقام الحجة وكشف الغمة وأنار السبيل. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة المستمعون والمستمعات في هذه الإذاعة المباركة، إذاعة سبيل النجاح وسبيل السلام وسبيل الفلاح، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها، تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجعلنا من المقبولين الفائزين، وأعاده علينا سنوات عديدة وأعواما مديدة، ونحن والمسلمون نتمتع بصحة وعافية وأمن وإيمان وسلام واستقرار. اللهم آمين. Musidɓe julɓe tedduɓe, yiɓɓe, siɓɓe, wonɓe e heɗaade o radio men ɗo, radio Malal, radio Kisal, radio Daɗal, inchallahu, radio Moƴƴere. Haray mi salmini on ngo salminaango ngo nanɗon ɗo, ko Allahu yamiri yo julɓe ɓen yo ɓe hiwrondir si tawi ɓe fotti. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi, moƴƴiɗo men kadi haa tumbindiri en ɗo, ɓaawo nde juldeere meɗen, juldeere Lislaamu feƴƴugol ɗo. En yetti Allah e ɓure makko, e moƴƴereeji makko, e neemaaji makko, wondi e heyɗutude e meɗen ñande wo ñande, yen heɓude neemaaji kesi, watta noon e neemaaji ɗi duumuduɗen e mum ɗin. En yetti Allah, hiɗen qirro ko kanko woni Allah gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay, si rewaaka lorray. Hiɗen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wonde ko Allah neli mo, ko o neliri mo ko hoolaare e giggol, wonaa ko hawrondiri tun. Allah subhanahu wa ta'ala golle makko ɗen naa ko waɗorta mo. Hara himo eɓɓani, himo planifié, himo anndi. Koddoriyee makko on, o eɓɓiino foppu o winndi, en seedo wonde Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o yottinno kadi ko o nulaa kon. Kanko ɓuri moƴƴude ɓiɓɓe Adama ɓen fow. Nulal makko ngal woni hombirngal nule ɗen fow. Ko kanko timmini annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, nulaaɗo goɗɗo goo arataa ɓaawo makko hannde kadi. Mo daginii ɗum, haray wargol mo dagike. Yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo, kan Allah tawata kan diina jokkuɗen. Yo Allah wurnu en e hoore makka, haa o ƴetta en e hoore makka, o immintinna en tawa ko en julɓe moƴƴuɓe, tawa yen wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko en kawtal makko ka aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Haray mi jarna, mi weltano ɓe daraniiɓe o radio ɗo, wonɓe e wallitaade e noone wo no ɓe wallitori, wallitorɓe jawle, wallitori ganndal, e wallitorɓe ƴettugol tanji mun ɗin, e waɗa fii kurkanagol diina kan, e waɗugol o radio ɗo ƴanngal fii kurkanagol diina kan. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana. Onon wonɓe heɗaade ɓen kadi, hiɗon jarna, hiɗon du'ana, hiɗon weltana. Yen tori Allah en fow yo Allah waɗu hara golle men ɗen ko fii Allah tun wonɗen e waɗirde ɗe. Ta Allah hollu Ibliisa golle men ɗen, sakko o naɓa toon kollu haa o bonna golle men ɗen. Allah waɗu hara golle men ɗen, njoddi mun ɗin ko aljanna ɓurɗo toowude. Haray ko mi daɗɗata ɗo ko seeɗa, fayin ko ɓeydugol wasiyagol, tentingol konngol ngol mi wowli ngol e ɗee balɗe. Ɗum le, ko moƴƴugol wondigal ngal. Moƴƴugol wondigal ka ɓeynguure. Duhiiɓe ɓen yo ɓe ɓeydu. No woodi goy moƴƴiiɓe e ɓeynguure muɗum haa tawa ɓeynguure mum nden no weltori ko tawata ko ɓen ɗon Allah arsukunoo ɗum wonugol moodi muɗum. No woodi. Kono no woodi buy wonɓe e wullitaade. Tawa jikkuuji ɗin ɗi moƴƴaa, mettere fii nden no ɗuuɗi, diŋeeji ɗin no ɗuuɗi, ñaande nden no ɗuuɗi, sonko ngon no ɗuuɗi, nguddan ɗan no woodi, haa ŋerme ɗen no woodi, bal hoyreeji ɗin no woodi, hoyeendeeji ɗin no woodi. Ɗum non haray Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wonaa yiɗugol mo tun manta mo, yiɗa mo, wacca mo. Naa ɗum ɗon tun woni yiɗugol mo ngol de. Yiɗugol mo ngol ko tefugol annda ko honno o rewirayno Allah. Etoɗaa haa annda ɗum. Rewira non Allah. Ñentinaa mo, ñembaa mo, iwtiraa ɓaawo makko dewe ɗen fop. Ko o fiɓunoo kon fiɓaa ɗum. Ko o hoolinoo kon hooloɗaa. Ko o hutinoo kon hutoɗaa. Ko o teddinnoo kon teddinaa. Ko o hoyfinnoo kon hoyfinaa. Ka dewal, julde maa nden, laaɓal ngal, salligii maa on, taamaamuyee on, lootagol maa lonngal ngal, julde nden, korka kan, hajju ngun, zakka on, noone maa e dewe ɗen fop, tawa ko no Nelaaɗo waɗirnoo non, ko non an kadi waɗirtaa. Ko ka batte makko rewataa. Huuwondire ɗen, ka yeeyugol, ka soodugol, ka luwugol, ka luwingol, ka luɓugol, ka okkugol, ka ƴantugol, ka ñawlugol, tawa fop hiɗa eti haa anndi ko honno Nelaaɗo gerdunoo ɗum, ɓay ɗum ɗo fop o wanno. An kadi etoɗaa warraa non. Hala hara faale foolaali ma haa lunndiɗaa fii yiɗugol goɗɗum tun. Anndaa ko honno o wondirnoo e ɓeynguure makko nden. Ko honno o ne'iri ɓeynguure makko nden, ko honno o ne'iri ɓee sahaabaaɓe makko, ko honno o wondirnoo e kawtal makko ngal, haqqeeji kawtal ngal, haqqeeji wondaa ɓen huuwondirte ɓen. Etoɗaa an kadi, eltaa hoore maa, ekkitaa hoore maa, ñoƴƴaa wonkii maa kin, haa ki woowa ɗum, ki waawa ɗum. Jikkuuji goo, Alla muuliday on tigi e mum. Taw on jikku ɗon himo, ko jikku moƴƴo mo wondi e muɗum. Hay bi gaddi nazar ani diin, wonde hara on tigi mara hay diina wurin, kono hara mo jogii ɗin jikkuuji moƴƴi. Ne kaari no moƴƴi jikku, kono non wonaa o julɗo, kono hay on no moƴƴi jikku. Ɗum no woodi. Kono jikkuuji goo, ko an ekkitoto elta hoore ma. On anndi piiji ɗin fayda fof ko suttetee ɗum. Piiji bonɗi ɗin ko suttetee ɗum. Hay gooto jibinaaka tawi ka o jibinaaɗo mo maɗɗi sigareetuwol, maa mo maɗɗi biinir henken, maa himo amude, maa himo yimude. Naa non, on tigi, ɗum ɗon ko on tigi suttanta hoore mum, wowtina hoore mum haa tawa hannde kadi fayda waawataa accude. Ko non ko jikkuuji moƴƴi ɗin. Ettoɗen, jikkinoɗen muñal. Tentini hakkunde men e ɓeynguure men nden. Ko woni muñal, ko waɗegol ko metti, hara waɗaali réaction. Muññoo tun kañum. Ekkitoɗen, wowtinen wonkiiji men ɗin dokkal. Wowtinen wonkiiji men ɗin jogagol wonki kin, jogagol ɓandu men ndun, hara en tampinaali hay gooto. Moƴƴugol jikku, ɗum waɗay haa neɗɗo on tawa ko kanko ɓuri ɓattaade Nelaaɗo ñande darngal ka aljanna, hara ko kanko ɓuri ɓattaade Nelaaɗo ka kawtudugol e makko ka aljanna. Ka VIP makko, ɓurɗo moƴƴude jikku wo, ko kanko ɓurɗo ɓattaade Nelaaɗo, ɓurde ka darngal haa ka werde ka aljanna. Laaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Aqrabukum minni manzilatan ahsanukum akhlaqan, aw ahasinukum khuluqan." O maaki ko ɓuratan mi ɓattaade, ɓurɗo ɓattaade e an jonde mo mi ɓattoto jooɗodugol e muɗum, ko ɓurɗo moƴƴude mo jikku wo. Nelaaɗo maaki, alaa wo e golle neɗɗo jiyaaɗo on ko aggoyte ka sikeeli makko, ka peesirɗe makko ñande darngal, ko teddi hewti jikku moƴƴo. Ko Nelaaɗo mantani en fii jikku moƴƴo ko no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɗen anndi ko ɗum ɗon Allah mantiri Nelaaɗo mum on. Ɗum, "Wa innaka la ala khuluqin azim." An Muhammad, hiɗa jogii jikku moƴƴo, hiɗa woni e jikku mawɗo. Wallahi, Nelaaɗo no woni e jikku mawɗo. Sikkuɗon, ko honɗum waɗi yimɓe ɓen tawi no yiɗi Nelaaɗo haa no ɓurni hay wonkii mum kin? Si mayde ari, tawa ɓe tuɗoto kamɓe, ɓe innay ko min maayata taw, naa Nelaaɗo maayata. Ko honɗum waɗi haa sahaabaaɓe no wi'a Nelaaɗo, "Wallahi, si a darike e ngoo maayo ɗoo, a wi'i yo men unto ka maayo ɗoo, wallahi men fof men untoto ka maayo, hay gooto tultataa." Honɗum waɗi ɗum? O haɓɓuno ɓe, o piyi, ko kaso o marno, ko police o marno, ko béret rouge, ko gendarme, wonaa ɗum. Akhadha majami'ahum bi husni khuluqihi. Ko o nangiri ɓe, o jogori ɓe, ko moƴƴugol jikku makko ngon. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Walaw kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlika." Hadha liyasma'ahu kullu mutazawwijin, kullu rabbi usratin. Kala njombuɗo, kala marɗo famille, kala marɗo ɓeynguure yo heɗo ɗo, o aaya ɗo. Allah wi'i ko sabu yurmeende makko nden waɗi haa Nelaaɗo newanii wondiɓɓe mum ɓen, o woni newiiɗo, woni welɗo huuwondirde. O wi'i, "An Muhammadu, si a woniino ñaaɗuɗo, ñannguɗo, mettuɗo fii, sonkayɗo, foppu dogayno potto ma." Oo ɗoo non mo tawata wahyu aray e mum. Ɗoftagol mo no farlii en. Wi'aama si o wonno ñaaɗuɗo, ñannguɗo, fidduɗo, foppu dogayno acca mo. Enen non, an mo tawata ɗoftagol ma farlaaki. Wahayu arataa e ma. Wonaa a nulaaɗo. Sikkuɗaa si a woni ñannguɗo, ñaaɗuɗo, mettuɗo fii, sonkoowo. Ya sikkude yimɓe dogataa potto ma. Yimɓe dogay potto ma. Yiɗeede no ɓuri huleede. Yimɓe ɓeynguure ma nden yiɗugol ma, no ɓuri ɓeynguure nden hulugol ma. Sabu na si ɓe hulii ma, ko coggu gite ɓe watta. Si ɓe yiɗii ma, hay si alaa ɗon ɓe watta ko mettete. Haray moƴƴinen jikkuuji men ɗin. Goɗɗo wanno ijaz fi husnil khuluqi, fi moƴƴugol jikku, o raɓɓini ɗum fayda e konnguɗi tati. O wi husnul khuluqi, o wi kafful adha wa badlun nada wa ibadatu rabbil wara. Piiji tati, o wi piiji tati si tawi a waawi ɗi waɗde, haray a jeyaama e moƴƴuɓe jikku. Taw kafful adha ko yaa jogito boneeji maa ɗin, hara boneeji maa ɗin hewtaali yimɓe ɓen. Anndi neɗɗo ko ñanfeeri. Neɗɗo no jogii tanaaji goy. Ko Allah tagi kon fof ko neɗɗo ɓuri hulɓinaade. Si ɗum moƴƴaali, haray ɗum no hulɓinii ɓuri fintoori, ɗum no hulɓinii ɓuri otowal ngal fere mum taƴi e hoore fello. Ɗum no hulɓinii ɓuri corona, ɗum no hulɓinii ɓuri piiji ɗin fof. Sabu na tanaa ko neɗɗo ronndii kon, ko waawi waɗde kon, si tawi o hulaali Allah, haray ɗum no hulɓinii. O wi yo on tigi jogito taho tanaaji mum ɗin, boneeji mum ɗin wota hewtu yimɓe ɓen. O anndi ɗi boneeji si hewti yimɓe ɓen, si on tigi jogitaaki boneeji mun ɗin, o lorriri yimɓe ɓen ko o waawi ɓe lorrirde kon, fayda ko o gollata dewe kon, ɗum tun danndoytaa mo. Ɗen anndi sonnaajo goo faatinoke, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yahi hiwroyii ɓe. O lanndii ɓe, "Ko honno annduɗon e ɓee sonnaaɓe?" Ɓe wi, "Kana sawwaman qawwaman, aw sawwamatan qawwama." The conference has been locked. Anndiri ɓee sonnaaɓe ko waalugol, juulugol, naafugol e ñallugol, hoorugol naafe. Ɓe hooray naafe, tenen alkamisa, ayyaamul biid, 10, 10, 15. Ɗum ɗon fuutataako ɓe. Ɓe hooray. Jemma kadi ɓe immoto ɓe juula. O anndi ɗum ɗo ko wakkilaare. Ɗum hannde na enen fof waawi ɗum goy. Laaɗo maaki moƴƴi. O maaki, ii, hakkunde makko noon e kawtal makko ngal. Kayfa hiya wa jiranuha? Ko honno wa'uno hakkunde makko e kawtal? The conference has been unlocked. Jiranuha. Ɓe wi himo lorrayno kawtal makko ngal, himo tampinno kawtal ngal. Ɗo lorrayno, tampinayno, detayaaka ko honɗum e tampere o tampiniraynooɓe. Kono noon jaka hiɓe tampuno e jurol makko, jaka boneeji makko ɗin heƴaano e makko. Nelaaɗo maaki, "Hiya finnaar, hiya finnaar, hiya finnaar." O maaki, "Himo ka nder yiite, himo ka nder yiite, himo ka nder yiite." Yani, imma fewndo ɗon himo letteede ka qaburu makko, ma hay so alaa ka letteede fewndo ɗon, kono ɓay haray battane makko ɗen ko yiite, Aarabu ɓen no wowla ko waɗaali taho, ɓe wowlira wa si waɗii, si tawii wonii pellet waɗay. Ko ɗum wasi o wi ka Alqur'aana, "Inna allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim naran, wa sayaslawna sa'ira." Ɓe ñaamooɓe jawle alyatima e hoore tooñe, ko ɓe woni e ñaamude kon ko yiite. Anndi na yiite non, kono battane mum ko yiite wonoyta. Idan Nelaaɗo holli wonde oɗo suddiiɗo fii kala himo waalayno juulude, himo ñalla hoorude, kono ɓay himo lorruno kawtal makko ngal, ɗum dandaali mo naatugol yiite. Idan moƴƴugol jikku ngol taw ko yaa jogito boneeji maa ɗin hara a lorraali. Ɓay aɗo tonooji ɗin tawo ko tanaaji ɗin, sabuna ko daɗugol tana atti tawo ɗaɓɓugol tono. O wi ɗimmun ɗum honɗum? O wi bazlun nada, okkugol ko mari kon. Taban si neɗɗo okkata wiyataake on ko moƴƴuɗo jikku. E on no moƴƴi jikku, kono noon ko o guddo. O woye. Dokkal ngal, Allah no rerɗini en okkugol e Alqur'aana ka heewi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no rerɗini en ɗum ka maakuuji makko e golle makko ɗen. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam kana ajwada annaasi wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Nelaaɗo kala yimɓe ɓen wawɗo okkude waɗa sadaka, Nelaaɗo no ɓurma. No gasa ɓura mo heɓude jawdi. Kono heɓuɗo beru ko o mari kon, waawi okkude ko waawi okkude kon alaa, banu Aadama on alaa. Nelaaɗo ko kanko woni ñentinteeɗo men, kanko woni almaami meɗen. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathiran. Ko yen ñembi mo ɗum ɗo, idan wa bazlun nada, e okkugol ko mari kon. Wa ibadatu rabbil wara, tammun ɗum ko rewgol Allah. Mo rewata Allah ko wiyete no moƴƴi jikku, o woye. No moƴƴi jikku no juulata, no moƴƴi jikku no hoorata suumaye. No moƴƴi jikku kono watta farillaaji ɗin. On jikku moƴƴo ɗon, ɗum non tun nafata, gaynata. Idan moƴƴinen jikkuji men ɗin tentini hakkunde men e ɓeynguure men nden. Nelaaɗo maaka ni no en fillinoke ɗum e yewtere men feƴƴunde ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Khayrukum khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri moƴƴude e mon on fop, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden. Wonaa wiyaaɗo ko jeyaaɗo kaariijo, maa ko Qurayshiyankoojo, maa ko Haashimiyankoojo, maa ko Aarabuujo, maa ko ɓe Telimile ɓe, maa ko ɓe Boowe ɓe, maa ko ɓe Concan. Na ɗum de, o wi ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden, o wi ko min non ɓuri moƴƴaade e ɓeynguure an nden. Wallahi. Tan haray, Wakkiloɗen, ɓeyden muñal ngal. Ɓeyden muñal ngal. Ɓeyden dokkal ngal. Ɓeyden yanñude fondooji men ɗin. Haray ko ɗum ɗo ko mi faalno ndaɗɗude. Wakkiloɗen, fahin timminen hoolaare nden. Hoolaare kadi, koko reenetee, koko hiwetee. Fayda noon, koko yeebi. Ɗen anndi Allahu subhanahu wa ta'ala o weeɓitanno asamaa'uji ɗin e leyɗe ɗen e pelle ɗen hoolaare. "Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Allah weeɓitani ɗiɗo asamaa'uji ɗin, leyɗe ɗen, pelle ɗen, hoolaare e njoddi hoolaare. E hino hoolaare nden, si on tigi bonnaali hoolaare nden, hino njoddi ndin ɗo ko aljanna. Ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo woni njoddi ndin. Kono golle ɗen ko hiwgol hoolaare nden, hara bonnaali hoolaare nden fes. Ɗiɗo e jogagol mum doole, e njanɗugol muɗum, ɗi jooti, ɗi aani, ɗi maapi, ɗi huli, ɗi, he, Allah ɗum ɗo, men townataa, men gaynataa. Na salaare. Kono men gaynataa. Neɗɗo on ndaari tonooji ɗin, o ronki wattandil e tanaaji ɗin. Wa hamalaha al insanu. Neɗɗo on kanko o rondi, neɗɗo on o ronditi, o wi'i, "Min ɗo, min miɗo wakkili ɓay nde wonno ko woni e mum kon, e nafoore wonde e mum nde no ɗuuɗi, njoddi no ɗuuɗi, heɓugol on aljanna, ɗum na sama kala. Jooni miɗo wakkili." Sabu neɗɗo on ko o majjaaɗo. Neɗɗo on ko o majjaaɗo, ko heewɗo kadi tooñugol. Idan haray etoɗen, jonniten hoolaare kala hooliiɗo en. So o hooli en, o halfini en jawdi, yo hettu jawdi ndin. Ta ɗum hettor ka police, ta ɗum hettor e gere, ta ɗum hettor yani e hoore taƴu enɗan. Hannde noon ɗum no ɗuuɗi, huuwondirooɓe ɓen hannde. Ka ɗaɓɓere jawdi, ka société ji, ko heewi kon, ka sakkitoode, ko ñaawoore, ko gere. Kala ka yimɓe ñaawi, kala ka yimɓe haɓi, kala ka yimɓe duki, kala ka yimɓe pooɗondiri, haray goɗɗo tooñi. Sikke alaa. Haray goɗɗo bonni haqqe oya. Ɗum noon, laaɗo maaki, "Addil amanata ila man i'tamanaka, wala takhun man khanaka." Jonnutu hoolaare nden hooliiɗo ma on. Wota janfito janfiiɗo ma. Ya ndaaro, hay janfiiɗo ma, anta yoɓitiri mo janfa de. "Wala takhun man khanaka." Mo janfike ma, anta yoɓitir mo janfa. Si tawi hay janfiiɗo ma, a yoɓitirta mo janfa, a anndi an kan, a sincata janfagol goɗɗo. Laaɗo maaki, "Alamatu munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana." Maande naafiqiyaagal ko ɗi tati. Ɗiɗo, laaɗo maaki hadisi goɗɗo goo, si tawi ɗi tati ɗi timmi e on tigi, haray o woni naafiqiijo 100%. Si tawi ko gootum woni e makko, haray ko o naafiqiijo berukun ɗon. O maaki, si on tigi wowli, tawi o fena e nder yewtere makko nden, tugge hondo e makko ko naafiqiijo non. Ko maande ko hollata ko naafiqiijo, ko symbole naafiqi, ko cachet, ko tampo, ko maande naafiqi non. Fenugol e nder yewtere muɗum. He! Asalullah an yarhamana. Tori Allah yo Allah yurmen en. Emba hannde fenooɓe no ɗuuɗi. Ko ɓuri bonde kon ko fenugol, tawa ko fii no haaju goɗɗo goo moƴƴira. Fena, manta goɗɗo, fii no haaju on marsira, tawa ko e hoore fenaande. Inna kaari no waɗi tawa o waɗa, kaari no wi'i ɗum tawa o wi'a, kaari wi'a ɗum tawa la himo wi'i, kaari waɗa ɗum tawa pellet ko kanko mo waɗi ɗum. Haula'i ba'u akhiratahum bi dunyahum. Ɓee ɗoo ɓe yeeyi tigi 10 non yimɓe ɓen, o yejjita ko makko kon. Enen e yimɓe moƴƴuɓe attinoo ɓen ko sendi en, kamɓe kala ella ka wowla mo be ƴettay ɗum watta e hoore mum. Inna ɗum ɗo ko beru am min. He, on tigi ya non o revisa. O darta non. Kono enen kala ella wowlaɗo mo be no jogi senditay, no jogi ɓe jonnata, transfert ay fof, ha wona kañum ko laaɓuɗo on, kañum woni moƴƴo on. Kala moƴƴere ka wowla, o ɓabana hoore makko, kanko, ko kamɓe woni, kanko woni moƴƴuɗo on. Wallahul musta'an. O wi si on tigi yewti, tawi so o fenay, ko mana nafiqiyagal. Si tawi so o fodi, o hunnata, ko heewi kon hande. No tuggi e lamɓe haa e laamaaɓe, tuggi e karamokooɓe haa e taalibaaɓe, tuggi no hande fodooɓe hunna ɓen, fayda ko ɓen limete. Hay si tawi na fodoore ko tawata no jogi importance njano. Hay si ko ɓiɗɗo ma, si ɓiɗɗo ma a fokkiti o inni, "Baaba, sodanami oto hunnani." A wi, "Awa." A fodimo goy. Sa yahi a aroyi, tawi a addali oto. "Baaba, honto oto?" A wina, a wina sodanami oto, honto, honto? Himino tan, warati goy, huɗa ɗo, himino. A heɓi boneji ɗiɗi. A feni, a lundike fodore nden, a hollimo wonde jaka neɗɗo no wowla goɗɗum, harana ɗum o watta. A neyi mo neydi bondi. Idan, ɗum ɗon ko mande nafiqiyagal ɗum. Ko sakkiti kon, wa idha tumina khana, si o hoolama o janfo, imma hoolegol halfine jawdi janfo, ma hoolegol halfine gundo, lanca saaka gundo on. Ha, ɗum ɗo waɗi hunde kadi. Kono noon ko beru men dey, mi yiɗa nande ka yaasi. Yahan kadi ne, "Ah, kaari no inni mi hunde kaari." Kono noon o wino tan mi wowlan goɗɗo. Ayi. O wino tan mi wowlan hay goto, kono ɓay andi an ala ko mi suuɗete. A janfike. A bonni hoolaare. Ɗan hoolaareji ɗin no ɗuuɗi. E fayda ngurdam men ɗan fof ko e hoore hoolaare. Ko ɗum mahi. E haray bonnugol hoolaare nden, ɗum hande jaalike e jama o moƴƴi, yiltitoɗen. Ndaaren yimɓe moƴƴuɓen ko honno ɓe wuurino kamɓe hoolaare, ko ɓe hoolano kon. En tori Allah yo Allah waɗu en hoolaaɓe. Haray ko ɗum ɗo mi faalno wadde taqdim ka nasiha li nafsi wa li ikhwani allazina yastami'una ilayya. Haray ɗum ɗo ko hoore am mi laaɓani reedu taw, mi watti ɗon kadi musidɓe wonɓe heɗaade ɗo ɓen. E to ɗen moƴƴintinen alhaaliji men ɗin. Wota en yaarun tawren Allah ni no wawɗen ɗo ni dey e piiji go moƴƴa. Piiji go hii, ɗen wakkili no juuleede, no janngeede, no hooreede, no hajjeede. Woɓɓe no, marɓe no ittude zakka buy, buy no wakkila. Ɗum ɗon kay pellet ko shay'un malmus, shay'un waaqi mutajassid, ko huunde reenaande, huunde anndaande, huunde weeɓitiinde, feeñunde. Kono nuridul mazid, en faala yo ɓeydo, en faala yo ɓurɗon. En tori Allah, yo Allah moƴƴinan en ŋappuruuji e ellaaji ko marɗen kon ka ɗoyti toon, yo Allah wallu en haa timmintinnen, e tawa nde ɗen tawoya Allah, haray mo weltani en. Haray mi daro wano ɗo, haray no gasa lanɗen haray no woodi. Mi jarni o, mi weltanike o moƴƴi. Mi weltanike wonɓe ka radio Laawol Kisal ɗo, e technicien ɓen toon, e ɓe wonɓe ga, e Cheikh Issa, haray mo kamɓe woni e tokkindiran ɗo, on jarnama, on weltanama, haray micro on wattama e sookejo mon Cheikh Abdallah, wa jazakumullahu khairan. Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Q&A session has started. On jarama, on weltanama, yo Allah yoɓ on joddi oɗo nasiha. O waɗa men nanuɓe jaɓi, gollitoreɓe kadi, inchallah. O waɗana heɗitiɓe ɓen fof kadi yimɓe ɓe tawata ɓe heɗitoto ko yewta, ɓe ƴetta, ɓe gollitira ko ɓuri ko moƴƴude, ɓe haɗitoyo ko boni kon e muɗum. Naam, haray ɗe ganintina jama waɗugol étoile 61, ɗum woni *600 61. Haray miɗo andintina ɗo ɗen fii numéro meɗen on, inchallahu taala, wonande kala e faalaɓe humpitade fii golle meɗen fewnirɗen ko clinique, haray no wawi noddude numéro ji wowɗi ɗin ha numéro yumma meɗen on, Hajja Fatmata Ñippi, inchallah. E oɗo numéro, e 0032 497 11 91. Haray kala ko yowodiri kadi e programme ji Laawol Kisal ɗi, woni ko radio, woni ko telegram ji ɗiɗi. Haray mo noddi on ɗon numéro kadi, inchallahu taala, o waway humpitade, inchallah. E si wi ɗon haray docteur ko landal, e fayda on yewtingal ɗo, kono mi lando tun ɓa haray musidɓe meɗen ɓen ɓe landike. Haray mi udditay ɗo lande ɗiɗi, haray mi wattay micro on e sookeeje Hajja Ñippi, inchallahu taala. Haray ko musiɓɓe meɗen woni ko landi, ɓe maaki haray ɓe mari maapa moolanaaɗo, haray hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe. E haray tigi tigi on ɓe wondi e moodi maɓɓe, kono ɓe diisondirta e fus. Haray ɓe moodi bon ko ko faalaa o ko ɗum ɓe waɗata. No ɓe faalira o kadi. Si sonnaajo o yewti, haray ɓe addi masiibo ko galle, ko sonnaajo o yewti kon. Allahul mustaan. E ɓe maaki haray, kono kadi ɓe fof ɓe waawi doginde oto, kono si tawi muññoto, si tawi haaju no woodi, ko dogete, haray ko sonnaajo on accata ɗon, e o yaha o ƴetta train ma bus, o yaha. Si tawi kadi saabi banque on kadi, si tawi ɗum kadi hewtinte goɗɗo e maɓɓe, haray ko sonnaajo on jonnata. Noon ko sonnaajo on, ko sonnaaɓe woni ko landi, e no gasare kadi du hiɓɓen kadi no mari ko lando toon, kono jooni o waɗi e nasiha on fof nde wootere. Ɓe maaki kadi haray ɓe heɓi golleeji buy gaaɗen ɗi ɓe faalete gollude, kono moodi maɓɓe hollay wonde tigi tigi on ɗiɗo golleeji, sonnaajo on valeur makko no feƴƴiri, haray o gollata ɗin ɗon. Haray le ko ɗin ɗon ɓe waawata gollude, hara hiɓe tanƴini diina maɓɓe kay yeebotaako. Sifa wano woncutugol, e sifa wano ɗin golleeji. Mi alaa limude ɗi fof. Gasare no woodi piiji buy ko annduɗon e muɗum. E haray ɓe maaki, haray ɓe landi yo on torano ɓe du'a, fii yo Allah yiltu wonki moodi maɓɓe kin. Hara ɓe waaway diisondirde alhaaliiji galle ɗen fof, e woni ko ɓiɓɓe, woni ko ɗaɓɓugol, woni ko fewjodugol hakkunde gorko e sonnaajo muɗum, haa hewta kadi ko honɗum e wasiyee marɗon ko wasiyotoɗon ɓe, sago maɓɓe, ɓe gollay kamɓe kadi, ɓe heɓa lakkere maɓɓe nden, ɓe waawa sakkoraade ɗum, hara wonaa ko woni ko ɓe toro. Sabu non wonde toragol ngol, si ɓe torike kara an heɓorta. Si heɓoto kadi, haray konnguɗi goo no jokkiti ɗum kadi. Ɗi konnguɗi ɗi geli ɗon go'o. Haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. Mi artoya e ɗimmal ngal, inchallahu taala. Naam. Si woodi ko mi yejjiti, haray mi toriiɓe ɓe seeno ko privé. E si woodi ko mi ɓeydi maa ko mi ɗuyti, inchallah. Barakallahu fiik, Cheikh Abdallah. Haray miɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah moƴƴin jikkuuji men ɗin, tentini hakkunde men e ɓeynguure men nden. Ko o sonnaajo ɗo o wuli. Wi no ko ɗum ɓe rondi, wallahi. O anndi fayda ko culture, maana piiji goo ko fina tawa. E fina tawaaji men goo no moƴƴi haa, kono goɗɗi goo kadi yen foti e waylugol ɗi, eggugol e majji fes. No jeyaa e fina tawaaji wonde gorko on, kanko jogii konngol aranol ngol e konngol sakkitiingol ngol e hakkundewol ngol ka galle. Kanko tun wowlata, kanko tun fewjata, kanko tun sonnaajo on, kanko yo wi'e tun waɗ ɗum ɗo, o wi'a awa. Si o wi'i yo ɗum ɗo waɗe, ko ñaande, ko sonko, ko honɗum waɗanta, ko an hollatanmi ko watte, a ɓuri mi anndude, an kadi ko an woni hombo. Jiidira, jiidira, jiidira. Subhanallah. Ɗum fayda, e ɗum ɗon ko fina tawa. No ɗon feƴƴintinna. Sonnaajo kadi mo jogii konngol fii kala ko gorko on jogoyi konngol taƴoywol ngol ka meelel. Arrijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kono ko diisondirtee ɗum, wonduɓe ko yo diisondir. Allah yamiri Nelaaɗo on yo diisino ɓe wondi ɓen. O wi, "Wa shawirhum fil amri." Diisino ɓe, ɓe ɓe wonɗaa e immodude jooɗodaa, ɓe jogoduɗaa haaju. Ɓe tawata si a weltike welo welo ma on ko welo welo maɓɓe. Si a wulni ko wulnata kon ko kamɓe kadi wulnata, diisino ɓee ɗoo. Jooni non an e sonnaajo ma on, pellet si ka galle mon weli ko on fof welani. Si wuli kadi, on fof curki kin hewtay on. Ko honno hayta diisinoɗaa mo? Hiɗen anndi ka sulhu Hudaybiya, Nelaaɗo waɗani en ɗo misal molanaaɗo. Ka sulhu Hudaybiya, taban taho ado sulhu Hudaybiya, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko Nela, ko Jibril atti arde e makko ka gaare Hira. Ɓay o heɓi sokko on, o panikike, o aani, o huli, o yii ko o yi'aali haa hannde. Saban, si neɗɗo yii ko yi'aali haa hannde, o hulay. O dogi, o ari, ko ka sonnaajo makko on o ari tawa. Ko ɗon o wi, "Zammiluni, zammiluni, suddan suumaami, suddan suumaami." Sonnaajo makko wi, "Ko honɗum waɗi?" O inni, "Mi yii goɗɗum ko mi yi'aali haa hannde. Mi yii goɗɗum, mi anndaa si ko jinna, mi anndaa si mi feetaali, mi anndaa ko." Ko on sonnaajo inni, "Immo mahen." Ndaar. "Immo mahen ka bappa an Nawfal. On imo anndi sifa ɗii piiji." Haa o wi'i, "An wota hulu, Allah hersintaama. Allah bonnataa fii ma, sabuna ko a moƴƴo, a teddinay koɗo, a ñamminay koɗo, a wernay, a wallitoto si tawii problèmeji yani, si sattendeji ari, a tambitoto." Khadija ko ɗum wi'i mo. O daari moƴƴereeji ko Nelaaɗo waɗata kon. O tambitoto miskinɓe. Si huunde yani, tanaaji yani, o daroto, o wallito ɓe tana yani hoore mum ɓe. O teddinay hoɓɓe. O wi, "Allah accirtaama ni." Ndaari ɗum ɗo. Ko sonnaajo ɗum, ko dawru sonne, ko ɓeyngu makko ɗum ɗo, ko ɗum wi'ugol, "Non, min affaire jiidira, min mi hoolata problème jani jiidira." Ka sulhu Hudaybiya, Ummu Salama, ɓayna sallallahu alaihi wasallam inni, "Hey, femboɗen hooten." Ɓe wi, "Nelaaɗo, immoɗen Madina, aren haa hakkunde men e Makka luttaande kadi kilo 100. Ɓe ara ɗo, ɓe waɗa, ɓe manipula en ɗo, ɓe waɗa ɗo, ɓe waɗa charte, conditionji sattuɗi e hoore meɗen, a sikkay na enen jogii goonga." Nelaaɗo maaki, "Femboɗen hooten," gooto fembaaki. Nawde makko yiɗugo yeddugol mo, kono ko faale e hewtugol Makka. Nelaaɗo seytini. Sonnaajo makko on wi, "Ah, Nelaaɗo, a naati ɗo eɗa seytini dey ka hayma. Ko honɗum waɗi?" Ummu Salama, sonnaajo makko, "Ko honɗum waɗi?" O wi, "Ko honɗum hayta mi seytina? Miɗo yamira yo waɗe, ɓe waɗaali." O wi, "Ko honɗum wiɗaa ɓe waɗu?" "Min yo ɓe fembo, ɓe meko hooten. Ɓay sulhu on waɗi hakkunde men e ɓeya. Mi waawataa firtude ko an ƴetti engagement on." Ummu Salama o inni, "No," o wi, "Ari he, deƴƴini mi yetama solution. Ari mi fembe." Nelaaɗo ɓanni salamu on, o fembi mo haa o gayni, o inni yalti. Nelaaɗo yalti, ɓe ndaari, ɓe tawi Nelaaɗo fembike. Hop. Yani, ɓe fembindiri haa ɓe barmindiri ka ko'e. Ɗum ɗo ko sonnaajo waɗi ɗum ɗo. Maanaa ɗo jooni, oo ɗo sonnaajo, ko wiyeten mo ko yo muñño, kono yo moodi makko kadi wattan yila. Si a diisondiri e ɓeyngu ma, wonaa, laysa bi darura, wonaa obligatoire, si a wi a lanndike sonnaajo ma feere, o jonni ma feere makko nden. Wonaa obligatoire ko bee huutora, fewndo wo fewndo. Tawa kala ko o wowlan ma ko ɗum watta. No annda diisondirteeɓe ɓen, ay, lamɓe ɓen no jogii diisineteeɓe. Si goɗɗo yahi janngi haa woni chef de l'État, kono tawi mo jogii conseiller ɓe. Wonaa kadi ko conseiller ɓen wowli kon fof o watta, maa mo bee ko feere muɗum o jaɓay. Kono ko e nder ɗum on tigi suɓoto. Sonnaajo ma on, wota suuɗu mo piiji maa ɗin. Wota etoɗen ta e wonu dictateur ɓe ka galleeji meɗen. Hiɗen monani dictateur ɓen ka laamuuji, enen yen woni dictateur ɓe ka laamiɗen ɗon. E ko ɗum, limaada nakiilu bi mikyalayni? Ko honɗum waɗirten peesirten e peesirɗe sertuɗe? Si tawi ko ɓeeɗa ɓe waɗi ko haana, ɓe sonki, ɓe ñaaɗani laamateeri maɓɓe ndin, ɓe tooñi, ɓe lorri, ɓe yenni, ɓe waɗi ɗum ɗo, fof darɗen, sonken innen ɗum ɗo, ɓeeɗo na laamɓe moƴƴuɓe, Allah nden moƴƴuɓe goo. Jooni enen kadi yen laami ka galleeji meɗen. No gasa, ɓeeɗa ko ɓe woni e tooñude laamateeri maɓɓe ndin, e ko wonen e tooñude ko laamateeri men ka galle, si ɗum eɓɓindiraama, peesaama, taway ko ko men kon ɓuri hubbinaade. Haray wattanen fondo muraadu moƴƴuru. Diisondiren e sonnaaɓe men ɓen, anndinen ɓe ko honɗum jokkuɗen. Si yahoyi yani beru pet, yo sonnaajo ma on, yo taw hara ko on ɗon jogii priorité. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko o sakkiti wasiyaade ko, ko fii nde julde e dankagol wonɗo e ley koyɗe muɗum. Wa ma malakat, as-salata, as-salah, wa ma malakat aymanukum. Julde nden, julde nden, anndi, juulee dey, juulee dey. Awa, ɓe jeyirɗon ka juuɗe mon ñaamo ɓen, dankeeɓe, yurmineeɓe, taw fawɓe ko ɓe townata. Ɗo, No yaaji wonɓe ɓe jeyrɗa ka junngo ma ñaamo ɓen, korɗo ma on no ɗon, maccuɗo ma on no ɗon, ɓiɗɗo ma on kadi e ɓeyngu ma, e golloowo ma on, ɓe tawata dépense ɓe, ko ɓe fewta en awa ɗo haray, awa, walle men, men heɓa huunde kaari ɗo. On anndi so on wallaali men haray alaa ko walla men. Ɗon anndi alaa mo men fewta sina onon. Ɗon anndi menen ko onon woni Alpha Amadou amen, ko onon woni seele amen. Ɓee ɗo fof ko ma malakat aymanukum. Konti. Haray ko yen wattan fondo muraadu moƴƴuru, yen tori oo ɗo gorko, moodibbo o sonnaajo ɗo, e wawɓe no o wayi. Yo ɓe hul Allah e ɓe sonnaaɓe maɓɓe, ɓe moƴƴina jikkuuji maɓɓe, ɓe diisondira. Si tawi a diisondiri e sonnaajo maa ɗon fof, on ƴettidi feere wootere. Si tawi moƴƴo yaali, on senda e feloore. Wota mo jaɓa weddorde feloore kañum tun. Inna, ay, ɓay menen hay o yiyattaako men. Eno jooni, o yii non. Na non haani. So on tigi diisinike, ɓe wi, "Ma nadima man istashara." Mo diisinike, o yaawataa niisude. Hay si tawi bonoyi, haray feloore jokkaamo. Wiyetaake, awa, ko an tun ƴetta, an tun ɗo ƴettande feere ma, ɓay an hiɗa satti feere, goɗɗo wolantaama. Ɗo wiyete, "Ha, moodi ko Allah hoddiri ɗum ɗon, menen kadi ɗo, men sikkiraano ni. Ko menen en foppu, yen fottuno ɗum ɗo, kono ɓay warrini, haray ɗo jooni ndaaren kadi no gerde." Haray ko ɗum ɗon woni ko mi wasiyotoo enen foppu njombu ɓen, oo ɗo wo, e enen luttu ɓen wo, wa billahi tawfiq. Eywa, docteur, on jaaraama fota. Haray ɗen anndina jama on so wono kala waɗugol étoile 61, ɗum star 61, hosre 61. Naam, docteur, ɗum ɗo noon fayda yonay hay mawdu ngal ɗo lanndal, kono mi lanndoto ngal tun, mare ngal ɗon on say, mi uttane hajja en seenoyta ɗo. Haray ko musidɓe meɗen lanndi, ko konngol, ko yewtere honɗum woni ko yewtete ko aljanna. Ko mo kala ko ɗenngal mum ngal yewtoyta ka, ɗenngal no woodi hertol ngal yewtetengal ton. Haray, naam. On jaaraama, Allah, wallahi, wallahi, mi anndaa, mi yi'aali few wonde ko haala honka wowlete ka aljanna. Kono min na ɗum maapinimmi. Min ko maapinimmi ko ene taw si mi tawoyte e wowlooɓe ka nder aljanna. Ko wi'etee kon wonde ko aarabo woltee ton, hadis mawdu, na goonga fewi. Hadis o na selluɗo. Ko Allah anndi ko haala honɗum wowloytee ton. Kono noon miɗo anndi nantingol alaa ton. Wo kala yani ka aljanna ma paare alaa. Annde alaa, sonja alaa, ɓittere alaa, alaa ko faalteɗaa ronka heɓude. Ko wiyetee huzn, e hammu, e ghammu alaa ton. Yani, faaleɗaa goɗɗum ronka heɓude fes, yanngoɗaa haa ronka. Ɗum ko huznu e hammu. Ghammu ko goɗɗum fuutore, tawɗa marno ɗum ɗo laawo ma. Marno ɓiɗɗo o maaya, ɗum ko ghammu. Ka marno hari ɗa jooni neweende, jooni sattende ari ko ghammu. Ɗum ɗon alaa ton. Wota en maapo ko haala honɗum wowloyten ton, e ko honno wonirten ton. Wallahi, maapo ɗen ko honno naatiroyten ton. Min on mi yi'aali few ka winndi wonde ko kaa ɗo haala wowlete ka aljanna. Yo Allah naatu en aljanna. Naam. Amiina, docteur, on jaaraama fota. Aray, inchallahu taala, miɗo watta micro on e sokeeji hajja en. Aray, miɗo takko ɗo noon, mi woɗɗaaki, inchallah. Naam, hajja en, assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, aray, meɗen takko moɗon ɗo, inchallah. On weltanaama noon kadi. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, hajja en, on jaaraama, na alaa e mon? Jam to, alhamdulillahi, kan no wayi ɗon e jam ton? On juuli e jam? Juulaama e jam, alhamdulillahi. Ɓeynguure nden ɓe fof ɓe e jam? E jam, yo Allah jaɓan en ko rewɗen kon fof, newnan ko lutti kon, tawna en duuɓi heewɗi, arde wonde e cellal e liimaanu, enen e julɓe ɓen fof. Amiina. Amiina ya Rabbi. Min hettini noddugol on ka juldeere haa kono. No yan téléphone no occupé haa feƴƴi. Mi yiyaali appel o. Mais, on jaaraama batte seeɗa. On laŋiro Oustaz Issa en ɗon kadi. Ɗon anndo si ɓe e jam kamɓe kadi. Awa, awa, ɓe yentiti o. Awa, jooni min udditande ɗo adiiɓe waɗde ɓen ɗo star 6 en, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Ceerno Ba, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur no jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No hiire jam naala toon? I yettude Allah boy, onon le toon? Alhamdulillah. Nam ko lande ɗiɗi min mari ɗo, si tawi woni tan on hejji, si Allah on jaɓi. Ah, bisimilla. Nam pe oya on goɗɗo landi la wo si tawi woni goɗɗo o farji, o salmini ko darɗe makko ɗiɗi, ko honno woni o wattirta? E gongal ngal kadi, on goɗɗo meɗen gollondirayno e woɓɓe goo tawi hara hiɓe janna men. Min haaldi tawi hiɓe moodi ko ɓe maapori seeɗa, wano ko wallitorte, wano ko soodete ni machine, ɓe ɗaɓɓiri men fii muɗum. Gooto e amen, tawi hino maruno on ɗon walliti tigi tigi on, tawi woni, no min waddirno non hari ko remboursugol kon, ko min yoɓaynooɓe kon ƴetta rembourse, woni yilta o mo ɓe ñawliti ɗimmoojo amen on, kono laati, ɗo ronki continuroyde non, tawi ko kamɓe men jonnata haa para ɓe jonna mo, kono ɓe ronki mo jonnoyde haa jooni, pottigal amen ngal lanci, on ɗo waawal hettugol mbuuɗi ɗin, kono si tawi woni men hawrindiri e makko, o innay o meɗen jogitani mo mbuuɗi, e fii kono hara ko menen fof inano yo wallito, kono tawi yogaaɓe amen tawi alaa feere, kono tawi kanko himo weeɓini ɗon, wi'a yo wallito, kono o hettaano mbuuɗi makko ɗin tawo. Kono o wi'ay ko menen fof jogitiimo tawa ko wonnooɓe men jannude men tun ñawlanoo mbuuɗi ɗin. Haray hila landa, lan faalaa kadi anndugol fii ɗum no si tawi woni menen fof haray meɗen haani mo yoɓitugol, e si tawi woni ko ɓeyda haani mo yoɓitugol. Assalamu aleykum wa rahmatullah, si tawi faaminike. Aleykum salam. Ɗon faamaaki moƴƴi taw. Jooni ɓay, ɓeyda ñawlike ko on fof haalduno jooni yo oɗa yo jonnu e innde mon on fof. Voilà, eyi, ko menen fof ɗaɓɓirano, kono tawi ɓurɓe amen ɓen ɓe jogitaaki, mais kanko himo jogiti, men inni jooni yo jonnan men, kamɓe ɓe remboursa mo jooni kanko. Ah, yo jonnan on. Ah, ɗon ɓay tun ko onon on yamiri yo jonnu e konti innde mon, yo jonnan en, ɓe rembourse. Ɗo ko konti ko on fof jonni. Si ɓe remboursaali, onon luttuɓe ɓen, hiɗon haani, on haani remboursude ma toroɗon mo yaafuya. Maanaa jooni, si tawino jooni hara mi tanƴini, si tawino on fof on wino, "Ah, menen ɗo, men alaa, men naata e ɗum few." No gasa o kanka ɗum ukkatanoo ko goy. Ko tawde haray on fof ɗon supporti mo tanƴini jooni, awa si tawi hettoroyaali e juuɗe ɓe to hettoto e juuɗe mooɗon, ko ɗum o jonniri. Ɗo haray faamondire e makko, toroɗon mo yaafuye ma rembourson mo telen ko mon kon. Jooni, qiima mum on, feccon embere onon wiinooɓe yo jonnu ɓen. Watton ko makko kon ɗon. Division hakkunde mooɗon. Naam. Yoɓon. Ɗum ko ɗum noon, ko ɗum woni ko haani kon. Amma landal aranal ngal, Naam. mo salmini ka darɗe ɗiɗi, hara o yejjutu. E, Nelaaɗo heɓi ɗum. Hadis Zul Yadayn, mo Abu Hurayra filli wonɗo ka Sahih Muslim. Nelaaɗo ñande goo mo juulde alansara. O juuli ɗiɗi, o salmini. Hawjuɓe ɓen ɓe hawti, ɓe yalti, ɓe ina, "Ah, julde ɗuytaama, julde ɗuytaama." Yen yetti Allah, julde ɗuytaama. O wi, "Fa kharaja sara'anu nas yaquluna, usrati sala, usrati sala. Wa fi nnasi rajulun yuqalu lahu Dhul Yadayn." Ɓaawo Nelaaɗo salmini, ka ɗiɗi o salmini, tawi madriyewal, peccal leggal no ka telen funnaange, o seeni, o tooli e ngal, o fawi sookeeje makko ɗen ka koppi makko, o aggi ɗon waɓɓugo makko ngon. Ɓe wi tawi no feeñi e makko maande tikkere. Goɗɗo toon no wiyee juuta juuɗe, ɓe nama ko gorko juuɗeejo, maanaa mo jogii juuɗe makko ɗen no juuti moƴƴi. On wi, "Ene Nelaaɗo, a yejjutu ka julde nden ɗuytaama?" Laaɗo maaki, "Hay huunde e mum waɗaa." Kanko mo felli julde nden timmi. O ndaari noon yimɓe, tawi Abubakir no e maɓɓe, Omar no e maɓɓe, kono ɓen ɗon ɓe huli. O anndi, ɓe wi o ko koɗo soppata hulamba. Ah, ɓen ɗon ɓe anndi miri Nelaaɗo on, ɓe fof ɓe fanki bude. Laaɗo ndaari geese yimɓe ɓen tawi, ɗe geese no woodi ko ɗe woni e wowlude. O wi, "A sadaqa Zul Yadayn." Zul Yadayni ko wowli ko, ko goonga makko. Ɓen hii ko ɗiɗi ɗo juuluɗa. O yiltiti, o tooli, o habbiri ka o tooli ɗon, ɓe immi, ɓe addi darɗe ɗiɗi. Ɓe tayyi, ɓe salmini, haa ɓe gayni. Ka ɓe tooli ɗon, ɓe sujji ɗon sujudeeje ɗiɗi, ɓe salmini. Idan ko ni on tigi watta. Sa yeggiti a salmini, tawi julde nden nde timmaali. A annditi, jaka julde nden timmaali, ma ɓe innima subhanallahi. Ko ya habbir ka joɗɗa ɗon, immoɗa, ko ɗon tokkata julde nden, ka taƴi ɗon, habbira ɗon, immoɗa, adda ko lutti kon e julde ma nden, tawi salmina fes, on tuma noon sujja sujudeeje ɗiɗi, ka jooɗiɗa ɗon, salmina. Yalli a tayyoto, Maalikankoɓe wi a tayyoto, kono hadisaaji ɗiɗi arɗin fi tayyagol ngol, ɗi fof ɗi sella, heddi jooni, ko ɗi hadisaaji wiɗi, o sujji ɗiɗi, o salmini, en ƴetta on sujja sujudeeji ɗiɗi, ɗum o salmina. Haray ko ni wattirte, inchallah. Wa billahi tawfiq. Naam, haray famdike. Lan faala lantagol ɗon goota si tawi ni no newi. Ko juuɗaaji tan. Ɓay on heɓi ɗiɗi. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, mi udditana hikkiiɓe ɗon. Darana volume on ko min. Ba Ramadan, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama. Alaa toon. Hey, jam toon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yafe de ko goɗɗo landilan ɗo, wo ko jaaja makko e muudi makko, wo ɓe mari jiwɓe nayo. Wo noon ɓe heɓaali gorko. Wo muudi makko inni mo noon jooni, ko be ɓe yaha ko laptaan wo ɓe suɓa. Wo ɓen ɗon suɓana ɓe ko wonata kon jiwo ma gorko X on ma Y on. Jooni noon wo sonnaajo on inni, so muudi makko hoolaaki Allah, kanko mo hooli Allah, o waɗata ɗum ɗon. Wo muudi makko noon inni mo, awa ɓe seeday parce que o heɓanaali ɓe gorko. Jooni noon o sifanii lan ɗum ɗon, o inni kanko o tawta jaaja makko e nder mum. Min mo, min mi anndaa, min dey fii ɗum noon, kono miɗo waawa ma lanndanagol ko honɗum ɓuri moƴƴugol. Wo kono moodi jaaja makko no darani tun jaaja makko, ko be jaaja makko waɗa ɗum ɗon, ma ɗum ɗo ɓe seeda. Asi, on jaaraama. Ɗi ko mas'alaaji kesi ɗi tawata alaano law. Allah subhanahu wa ta'ala taho ko kanko okkata ɓiɓɓe worɓe, okka ɓiɓɓe rewɓe, o waɗa woɓɓe goo ɓe jiidataako. O wi'i, "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima." Ɗo wonaa bonnugol gunndoo Allah ma wi'ugol jooni no tagude. Ko awdi ndi Allahu tagi ndin, ɓe woni e suɓude, ɓe jillindira, ɓe aawa. Ko karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ma karamokooɓe buy, hay sinaa ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe wi'i si tawi ko ndiyan gorko on tigi, gilkoy gorko on, e boofo koy sonnaajo makko on, ko ɗum ɗo wona e jillindireede. Ƴettee ɗa, ɓe ndaara ɗa, A e X e B e C, no ɓe anndiri ton wo, ɗum ɗon ɓe ƴetti, ɓe waɗi fayin ka ranga sonnaajo on. Haray no dagi. Tawi ko docteur ɓe hoolaaɓe, anndaaɓe. Hoolaare muɗum ɓe ƴettoyta gilkoy gorko goɗɗo goo, maniyu gorko goɗɗo goo, ɓe watta. Ma ɓe ƴettoya boofo koy sonnaajo goo, ɓe adda, ɓe jillindira. Tawi ko maniyu gorko on, gilkoy wonkoy ka maniyu gorko on, e boofo koy wonkoy ka maniyu debbo on. Ko koy ɗon ɓe woni e jillindirde. No ɓe ƴettu ɗon wo ko awdi Allah dagiindi jillindirgol, ɗum haray no dagi. Amma noon ƴettoygol boofo koy debbo goo, wattida e maniyu gorko on, gilkoy gorko on. Ma ƴettoya gilkoy gorko goo, maniyu gorko goo, adda watta e boofo koy debbo on ɗon. Haray on ko ɓiɗɗo fattujo. Haray dagaaki few. Si tawi ko ɗum ɗa, ko wi kon haray, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen kon de haray hino dagi, baasi alaa e mum. Si ko awdi haandi jillugol, jilla. Woni ko kamɓe ɗon jillani ɗon hoore maɓɓe, woni ko ɓe accu ton Allah jilli, Allah jilli ton no fadi on no yaari ni. Wa billahi tawfiq. Naam. Maɗa si faamike moƴƴi. In faaminike ɗo. Jaaraama, nda waɗi mbiɗen janno. Amin. Hiɓɓen ɗon kadi, inchallah. Ɓe maketeɓe ɗo, Cheikh Boubacar Dara Diallo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur ne tinti on. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala toon, ɗon e jam? Jam tun, yettude Allah. Docteur, min landa ko mi fala ko landade. Joni neɗɗo si maayi ni, joni noon ay o heɓi yimɓe moƴƴa. Est-ce que Allah won no waawi mo holla e moƴƴo ko gaburu makko ɗum ɗon? Ɓe yimɓe arɓe ko ɗuma, ko fatunde makko ɗo moƴƴa. Honno? Faamaali. Si neɗɗo maayi min ni. Joni noon haa noon o heɓi yimɓe moƴƴa. Est-ce que Allah o holla e mo ɗum ɗon? Ani so tawi o kanko mayɗo on ka gaburu makko, so o wi ayi, o anda yimɓe arɓe fi hiwragol fatunde makko nden? Ha, yimɓe arɓe ɓen wono yimɓe, si ko yimɓe moƴƴa, ma sina moƴƴa, si o anda e ɗum ɗon kanko mawɗo. Ko gaburu makko. Ah, ɗum ɗon mi anda. Mi anda ɗum ɗon so tawi o anda e ma so o andata. Mi andi noon Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, si tawi julɗo maayi, yimɓe 40 ɓe sirkanaali Allah, ari tawama juulugol mo ngol, ɓe toranike mo Allah, yo Allah yaafo mo, Allah jaɓanay ɓe ko ɓe tori ko. Ɗum ɗon no nder ton. Miɗo andi kadi mayɗo naftoray du'aaji ko wurɓe du'antomo ko. Woni ɓe ari ɗon ka fatunde, woni ko ka nokku goo ɓe du'i, ɗum ɗon, du'a wurɓe ɓen nafay faatiɗo. No wi'a si mo ari haa ka qaburu, darike ka qaburu, salmini, wonɗo ka qaburu on, no wi'a o, so yi'i o anditay, o anda ko kaari ni. No yeddondira moƴƴi fii ɗum ɗon, mi heɓaali seɗugol ko laabi tigi, tigi, tigi fii andugol, yani, est-ce que wonɓe ka qaburu ɓen, ɓe anday ko yimɓe ɓen woni e feƴƴinde gaa ka ɓeygure maɓɓe? Ko ɓuri sellude kon, ɓe andata. Kono noon mo yahi haa yewtoyi ka qaburu, no ari wonde ɓe yi'ay, ɓe andita. Ɗum ɗon, be masala o mi seɗa mo, mi ɗaɓɓitamo kadi ko ɓuri ɗumannaade. Kono wonde o anday yimɓe arɓe fii hiwragol mo ngol, ma argol wattingol mo ngol, si ko moƴƴuɓe ma na moƴƴuɓe. Kanko on o wawata andude ko moƴƴuɓe ma na moƴƴuɓe. Si andugol oɗo ko moƴƴo ma o na moƴƴo, ɗum ɗon koye gundo Allah woni. Enen ko, wurɓe ɓen no waawi ñaawude ko feeñi kon. Enen wurɓe ɓen ko ñaaweten ko feeñi kon. Si en yii on tigi no juula, himo hoora, himo waɗa farillaaji ɗi fof, himo renti e piiji harmuɗi ɗi. Himo wadde naafilooji. O alaa e tooñude yimɓe, en wi'ay o ɗo ko moƴƴo, ko annduɗen kon. No waawi hara hakkunde makko e Allah maa ka wirni ton, wona o moƴƴo. Ko woni waɗirde ko yingo. Ɗum ɗon enen en anndataa ɗum, koko feeñi kon. Kono may ɗon kanko wata anndugol ɗum ɗon, hay ko feeñi kon. O anndataa o no juulude ma, o no hoorude ma, o no wadde zakka. Parce que o maayi ɗon, o annda ka hannde kadi taƴi fii anndugol mo piiji wonɗi e feƴƴude ko aduna gaa ɗi. Wa billahi tawfiq. On jaaraama, Allah hokku baraaji. Amin. Naam, haray lan ɓurtude ɗo kadi, inchallah, hikkiɓe ɗo. Naam, haray ko Hajja Aminata. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Naam, docteur no jenti on ɗo, inchallah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam. Hajja, nana toon? Alhamdulillah. Kono ɓeyngu nde fof no e jam? Wonde ara ko men yetto soɓe koy. Na problème. Wona. Golle. Mi ɗaɓɓiti masala on haa mi daroyi, mi jiɓi min ko honɗum no mi wolanta ɓe. Parce que mi tawi yeddondiral ngal e konngudi kala makko ɓen ɗuuɗi haa feƴƴiti. Awa gasi, problème ala. E kono jooni mi connecte to mi yeeto on ko mi heɓoyi khulasa mum on, résumé ko mi yoyi kon e masala ɗin ɗiɗi nani. Awa, so Allah jaɓi, problème alaa, inchallah. Min hella marɗo ɗo lanndal gootal. Bisimilla. Eyi, min nene wonde jooni, docteur, si goɗɗo ño'ii ɗo ni jooni roobu, hara ko wano roobu basen, hara roobu on o pikkaaka hay nokku. Kadi hinaa couleur jalbuɗo moƴƴa. Par exemple, ko wano couleur cendre ni, hara ko couleur ndoondi, ma hara ko couleur ji ɗo, hara na couleur ji jalbuɗi ɗin haa feƴƴito. On tigi yallike tiggaare e juutunde haa nde feƴƴi koppi ɗin o dewti. E winndugol ko bee tun watto jilbaabu noir, haray ɗum ɗon no mari différence, hara fof, hara ɗi fof ɗi fota juutugol ngol. Hay ɗum ɗon no mari différence, haray ɗum ɗon haray no wattagol, haray robe bazin on, so tawi tiggaande no juuti, hay so no yaltiti, hara ko seeɗa ni ley ton, kono hara pikkaaka kadi waɗaaka ko labinaa fof, haray so tawi hawri ella no e ɗum ɗon ka hara ella alaa. Njaaraama. Conci sonnaajo ko piiji ɗiɗi ɗaɓɓa. Maanaa taho sonnaajo fii yo surro, no ɗaɓɓa yo ɓorno conci yottiiɗi. Yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Maanaa concol ngol yo wonu yottiingol, yo wonu tekkungol, yo wonu yaajungol. Tawa suuɗay ɓanndu makko ndun. Ɗum ɗon ko ɗaɓɓaa ɗum go'o. Ɗimmun ɗum, ngol concol ɗon yo taw hara naa labaangol pooɗayngol gite worɓe ɓen e makko. Yani suuɗugol ɓanndu ndun, guri ngin, koko ɗaɓɓaa. Jooni non, kon ko suuɗirtee ngin guri ɗon, yo taw hara ɗum ɗon lontataa ko guri ngin ka labegol. Tawa yette soojo on ndaaray haa yooɗo. Jooni non, si tawii woni ɗin ɗon, on base mo wiiɗon ɗon, tawi pooɗata no yaaji tawa, no cippoyi ley, pooɗata gite yette so ɓen e on tigi. Haray ko ɗaɓɓaa kon, ko surri on tigi, haray no dagii. Si tawii no laba haa ko feƴƴi woo, yette so ɓen ɓe ndaaray haa ɓe accita haynaade. Ye, ayi, ayi conco, e ɗum ɗo. Allahu akbar. Nde tiggaare townaama ɗo, on tigi mo yii ɗum ɗon o wowlay goɗɗum. Ko sonnaajo goo, neeɓi seeɗa, o rewi ka amen ka raayije ɗo, raayi, raayi. Tawi noon mo waɗi basin Bamako ley, mo waɗi jilbaabu dow ɗon. O rewi noon ɓaawo, tawi niɓɓi fayde 22 heures. Tawi on tumaati sukaaɓe ne jooɗoo ɗon, sukaaɓe ɓen ɓe kelɗa. Ɓe faalaa o riyande e makko, kono woɓɓe goo ɓe jaɓaali. Goɗɗo inni wo, nani, he, a nani basinji ɗi no holɓa, mo towni o jilbaabu ɗo, ko yerton kon, Allahu akbar. Kono Allah waɗi ɓe yanaali e makko. Ko kanko sonnaajo ko fillanii men. Ko weldiɗɗo ɓeyngu an. O wi'i, "Hee, o minani kolow kala ɓe inni, a nani ko Bamako ɗi ɗon holɓude ley ɗo. Mo towni o jilbaabu ɗo, o yi'ay goɗɗum." Almuhim, si tawi kono maakir ɗon, ni hara nuna couleur jalbuɗo, yani labaaɗo, ha, hara ella alaa. E maana suuɗugol ɓanndu mum ɗum, kono tawa ko conci labaaɗi, pooɗayɗi e faale gorko e sonnaajo on, haray o surrii ɓanndu ndun, kono o waɗii ziina. O waɗii cuɗaari. Ko ɗum ɗon haray ko bee yo jilbaabu suume hoore ɗon, si tawii o yalta yaasi, worɓe jananɓe yi'a mo. Koko metti fii goy, tentini o zamanu men ɗoo. Sonnaajo yo ɓorno conci labaaɗi haa gayna, kono o suuɗa ɗi, wota worɓe jananɓe ɓen yi'i ɗi. Hee! Goɗɗo itta 1 million e goɗɗum, sooda complet, tawa on ɗon wonaa yimɓe jananɓe yi'i mo. Welaa fii. Sonnaajo o jooɗoo ka ɓaawo coiffeuse makko, o moƴƴina ɗon, o tawa mo soodi fayde ko woni 50 000. Hakkunde maquillage e ɗum ɗo, e ariya e kiri kara, o moƴƴina ɗon haa tawa ɗum ɗon ko moodi makko tun yi'ata ɗum ɗon. Hara seytaane ko honɗum woni e gollude? Haray seytaane golle mum ne boni. Ko ɗum waɗi haray no metti fii. Kono noon si kono maakir ɗon ni, ko mi faami kon haray, ɗum ɗon hino dagii. Allah hawrin en sawaaba. On njaaraama, albarka, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amiin ya rabbi. Naam, docteur, haray ɗo en udditan ɗo, woɓɓe ara mi lanndo lan, nela lanndal ɗo. Haray ko woɓɓe ko woni ko lanndi ɗo, haray ko wasiye fayda woni ko ɓe ɗaɓɓi e lanndal fof no jillondiri e muɗum. Ɓee ɗo wo haray ko kotiraawo maɓɓe woni ko nawni, feƴƴini. On noon kotiraawo maɓɓe ko ɓe ben gooto, kono hari ɓe welduno kamɓe ne'ude, paanal gootal ɓe ñaamayno haa ɓe fof ɓe yalti. Jooni noon ko on ɗon feƴƴini, ko on ɗon nawni, haray sonnaaɓe on ɗon ɓe yehi karamoko, haray ɓe inni ton, haray ko goɗɗo jokki mo, haray ko ñanne jooni ko jokki mo. Donc haray ɗon, wo ɓe tefoyi ton haa ɓe inni haray ko biro ɓen ɗon, haray ko sina biro feƴƴinɗo on woni ko jokki mo. Haray ɗum noon addi toon muskila moolanaaɗo, wo haray bappa maɓɓe kadi nandi haray laɓi mbuuɗi, immini karamokooɓe goo yo yahu yarnoya ɓen ɗon. Goɗɗum nandi ko wowlata wo kadi junngo kadi faɗɗano ɗon, ɓe yarni kun ɗon, kun ɗon kadi wowli inni ko ɓen ɗon. Donc ɓe yaltini ɓe ka galle, ɓiɓɓe maɓɓe innaaɓe ɓe hooti Fuuta, ɓe hooti wo Fuuta ton kadi, kono ko ton kadi ɓe naɓi karamokooɓe goo, ko yarna ɓe suka ɗum ɗon. Jooni noon, oo ɗo lanndii ɗon, kanko inni ɗum ɗon ko sirku. Jooni no aanni mo moƴƴa ko ɓe yarni neene makko kon, ɗum ɗon ɓay ɓe anndi haray ko naseele ñorto ñartaare. Ɗum ɗon no ɗumanni moƴƴa, no haray ɓe sonjii biro maɓɓe moƴƴa ko wonaa seeɗa. Ko jooni noon kadi o haray musidal ngal fof no innude, ɓay ko yawɓe bappa maɓɓe, ɓay haray no wona woniri wo ko bappa maɓɓe, ɓe tuubanoyi bappa maɓɓe, kamɓe noon haray ɓe weltoraaki ko bappa maɓɓe waɗi kon. Jooni noon haray musidal ngal e bappa maɓɓe inni haray kamɓe on, ɓe hannde kadi si ɓe waɗi haaju ɓe arata, haray ɓe ittii ɓe legoy ka famille. Donc haray noon, ɗum ɗon no aanini mo, o anndaa ko honɗum wasiyotoɗon mo e ko honɗum woni fii ɗum ɗon kadi. Mi anndaa si faaminike. Jooni ko kanko suka lanndii ɗon, ɓe bappa makko e musidal mum ngal itti mo e haaju musidal ngal. Ii, wo kamɓe neene gooto ɓen, ɓe neene itta ka musidal. Ɓe neene mum innaa ɓen ko ñanne, kamɓe e biro maɓɓe hara ɓe ittaama ka musidal. Ɓe ittaama ka musidal. Maanaam wo hara si ɓe waɗi haaju naa yo goɗɗo aru, e suka ɗum noon hara ko si ɓe heɓi goɗɗo ara ko kamɓe, donc wo kadi ɓe inna e ɓe yaw ɓe tuubana noon bappa maɓɓe kono ɓe jaɓaali. A yani ɓe waɗi ɓe embargo yani. Voilà, hara ɓe waɗi ɓe embargo, wo jooni noon so tawi hara ɓe muññoto tun ɓe yaha ɓe tuubana bappa maɓɓe ɗon, hay fii ɓe waɗi ɗum ɗo biro maɓɓe, e ko ɓeya kadi geri kon haa ɓe ari yarni gorko janano innaaɗo ko karamoko baatiniijo yehi toon yarni biro maɓɓe nasi ko yarnata fii yo woti wowlu ko wowli wo, e suɓɓin ɗon piiji. Eyo, faamike hajja, on jaaraama. Ɗen anndi, si tawii tun Allah arsikaali goɗɗo finde sellunde, tawhiid, o feggoto tun. O gomɗinay piiji ɗi haanaaka gomɗineede, o waɗay piiji ɗi haanaaka waɗeede. Wano wiigol affaire ñanne ka meɗen, e nanngooɓe ñanne, wiigol oɗo ko ñanneejo, e karamoko baatiniiɓe maa ndureeɓe maa naluuɓe ara, ɓe ama e nokkuure, ɓe inna ɓe yi'i ñanneeɓe toon. Ɗum ɗo ko shirkuji hulɓiniiɗi, ko majjiyanko waɗayno ado l'islam arde, ko ɗum wona e waɗeede. Jooni, ɓe karamoko baatiniiɓe, taban ko mi anndi moƴƴi noon haa mi hattini mi woni e wowlude ɗo. Naande ma ko tooñugol, ma wowlugol tun, e fii no faalaa wowlude. No woodi karamokooɓe sunna ɗo, kamɓe ɓe rewaali, ɓe waɗaali 14 18 on. Menen men waɗi 14 18. 14 18 on, yani mi faandi ɗo, men waɗi baatiniyaagal, karamoko baatiniyaagal, men wondi e maɓɓe, men heli kaati men, men gunndooji ko woni e karamoko baatiniyaagal, nanngugol ñanne e yaltingol payane ñanne e tuutingol goɗɗo piɓi e talki e ɗuma, ɗin ɗon fof men rewi e mum. Sari si miɗo wowlude fii ɗum, ko e fakkeere nde min rewno e muɗum haa mi anndi, mi taaki, mi muutoyano doctorat e muɗum, kono mi heɓno licence e muɗum. Ko ɗum ko mi woni wolde kon, miɗo anndi fii muɗum. Ko foppu ko fenaande, foppu ko montage. Ko ɓe ñamminta goɗɗo no woodi toon e lekkoy no woodi ka buruure ka meɗen. Meren. Ko koy ɓe waɗata, ɓe jilla e nasi kin. Ɗum ɗon kala yarnaare ɗum, hakkille makko bonay, ko meren. Hakkille makko bonay, o wolay cono cana. O anndata ko wowli few. Ko ɗum ɓe yarnata yimɓe ɓen, yimɓe ɓen wowla piiji, hakkille ɗe bona, ɓe wowla como camaaji, ɓe wi'a a waawi. Ko ñanneejo. Donc haray ɗum ɗo ko shirku hulɓiniiɗo, ko ɓe mawɓe waɗi ɗon kon, ko tooñe. Ko goonga pellet, mbile no woodi, mbileyaagal no woodi. Ɗum ɗon kan sikke alaa e muɗum, no tabiti ka Alqur'aana, no tabiti ka Sunna. Kono yarli wonaa ɓe wi'eede ko mbileeɓe ɓen fof ko ɓe mbileeɓe. Naa ɓe fof ni mbileeɓe. Ɗo, haray ko mi innata suka on, sukaaɓe ɓen ɗon, ko yo ɓe wakkilo, ɓe darto, ɓe eto ɓe tabintinna finde nden, ɓe eto haa yumma maɓɓe heɓa tawhiidi on. Wota ɓe tuuban bappa maɓɓe few, ko ni ko tuubanta goɗɗo ko si tawi ko an bonni mo. Ko bappa maɓɓe bonni Alla taho, boni non e maɓɓe, boni e yumma maɓɓe. Si tawi ɓe waɗi ɓe embargo, yo ɓe wakkilo. Yo ɓe ŋattindir ñiiƴe, ɓe haajuuji maɓɓe, ɓe waawi huntude haajuuji maɓɓe hakkunde maɓɓe e julɓe luttuɓe ɓen. Yo ɓe terto few, kamɓe wota ɓe tefu, wota ɓe yeyno fii bappa maɓɓe. Kala tooñuɗo goɗɗo, kala tooñuɗo goɗɗo heɓay hakke makko. Wiyataake tun ko ɓiɗɗo heɓata hakke mawɓe muɗum. Mawɓe kan no heɓa hakke ɓiɓɓe muɗum. Kala mo tooñuɗaa, kala mo tooñuɗaa. Ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno Mu'aaz, "Wattaqi da'watal mazlumi, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijabu." Rento kuddi tooñaaɗo. O wi'aali ɗo ko si ko ɓiɗɗo on tooñi mawɓe ɓen. Kala tooñuɗo. O wi'i rento kuddi tooñaaɗo, sabu no hakkunde kuddi tooñaaɗo e Alla heedoode alaa. Kan haray, min on ko mi wasiyoto o suka ɗo, e ɓe sukaaɓe, kala mo ɓe tawi ɓe waawi faamondirde e ɓeynguure nden, e hoore tawhiid, e hoore finde sellunde, e hoore jokkere enɗam, e hoore goonga, yo ɓe to ɓe faamondira e makko. Ɓe naɓida, ɓe jokka enɗam, ɓe huuwondira, ɓe affaire sociale ji ɗin fof. Kala mo tawata ko jokki ko ɗum ɗo, kala mo ko baatini, e wiigol ñanne, e nalu, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, yo ɓe terto on tigi few. Bappa maɓɓe, ko e ɓen ɗon, si wota ɓe tuuba bappa maɓɓe ɗum, ɓe tooña bappa maɓɓe, ɓe waɗa hay huunde ko bappa maɓɓe tooñi. Sino haani tuubande goɗɗum, ko bappa maɓɓe haani arde tuubana ɓe, tuubana yumma maɓɓe, sabu na ko ɓe waɗi ɗon kon ko bone molnaaɗo. Yawmal qiyaama, si tawi yumma maɓɓe yaafaaki, kamɓe kadi ɓe yaafaaki ɗum ɗo, ɗe tooñe ɗo, ko ka baraaji kamɓe waɗɓe ɓen ko toon ɗum ittoyte. Ɓe hersiniiɓe e Fuuta, ɓe hersiniiɓe e musigal, ɓe wirtiiɓe. Ɗum ɗo, wallahul musta'an, en tori Allah. Yo Allahu faami yimɓe ɓen finde sellunde nden tawhiidi on, ittana yimɓe ɓen ka haqqille maɓɓe ɗi khurafaatuji ɗe penaale, ɗi janfaaji e ɗaynugol e haqqille yimɓe ɓen. Wa billahi tawfiq. Docteur, on jaaraama, yo Allah. Ajo ñippi yaafe yandi, miɗo mari ko mi faala lannditagol ɗo, docteur, ko yowondiri sifa ko lanndiɗon ɗo. Yandi. Naam, docteur, wano ɗo ɗen jooni non, goɗɗo hara himo mari siiniraaɓe yumma makko. Kono hara mo anndiri ɓe seenagol e ko karamokooɓe ɓen. Tawa fayda ko ɓuri kon ɗuuɗude, si a okkorii ɓe, ko okkorɗaa ɓe kon, ko ɗum ɓe ƴetta ɓe yaara ndaaro. Hara ɗum a tefii ɗum haa a tawii ɗum ko non tigi woniri. Haray wonde non haray ɗa faalaa ɓe okkorde, kono suɓoɗaa okkugol ɓe wano ñaamete hara naa mbuuɗi. E haray ɗon on tigi iwi e tawhiid, hulugol ngol okkorgol ɓe mbuuɗi. Haray hiɗa faalaa ɓe okkorde mbuuɗi, hara ɗa huli tun, hara a suustaa ƴettude mbuuɗi jonnaa ɓe, ɓa anndi so a jonnii ɓe, ɓe yaaray ɗi ndaaro. Kaa haray ɗa waawi tun jonnude ɓe mbuuɗi, hara ella wonata e mum. Sabu non tuma jonnuɗaa ɓe mbuuɗi o, haray ɓe waɗay sifa kon ko Ko ngo mi sifii ɗo. Annda mbileyagal woodi. Na? Min ni no annda mbileyagal ngal no woodi, mbile ɓen no woodi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on mbilaama. Naam. E on tigi no anndi ɓe yahay toon, wota on tigi jonnu ɓe mbuuɗi, wonaa hulgol ko ɓe yahata toon, kon ta ɗum waɗ batte e makko. Ko fii ta on tigi wallu ɓe e waɗugol ko boni. Ɓay so on tigi ɓen mbuuɗi, tawi mo anndi si ɓe hendike mbuuɗi ɗin, ɓe yahay ka karamoko. Aray o wallii ɓe fii yo ɓe yahu ka karamoko. Ko Allah wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Jooni noon, anndiraaɗo waggol ɗum, yo on tigi rento. Yo on tigi rento taho wano piihoy ko on tigi woni e huutorde. Ɓorde conci makko, paɗe makko, kufune makko e piihoy koy on tigi woni memude ɓanndu makko ɗum. Yo on tigi rento juɓɓe hendagol ɗum. Ɗum ɗon wonaa shirku. Ko min baabi at-tahaffuz, min baabil wiqaya. Ko dambugal rentagol, si tawi a anndi oo ɗoo no jokkude bone, wonaa ya weeɓitan mo e hoore maaɗa fii yo tajarrabu e ar. Ɗum ɗon haray ella alaa, wota on tigi jonnu ɓe mbuuɗi few, yo tigi soodu ko tawata si ko ñaameteeji ma conci ma ko wetta nun o jonna ɓe. Naam, wa billahi tawfiq. Docteur, haray hajji e micro no sokkeji mo, inchallah. Naam, lawditande ɓe. Haray ɓe maketeeɓe ɗo, Mouhamadou Boun Abdoullahi. Assalamu aleykum. Mouhamadou Boun Abdoullahi. Assalamu aleykum. Ɓe no wedditi, wedditana woɓɓe goo. E maketeeɓe bi Yaquba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jeyna alaa toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, docteur, mi jenti on ɗo. Awa, ko moƴƴa ma ɗo lanndal an jende de. Ok. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Docteur, ko Alhaji Yakuba Gabon. Alhaji Yakuba, tina alaa e mooɗon? Jam tun, hiɗon e jam, juulaama e jam? Men juule jam onon le toon, yo Allah jaɓan en. Allahumma amin, yo Allah jaɓan en, yo Allah ɓeydu cellal ngal e balɗe ɗum moƴƴina battane ɗen. Amin, amin. Ɓeyngu men fof no jam, kono sonjaaji ɗin no hakkindi toon o confinement. Alhamdulillah, meɗen e jam. Ɓerɓe men woni e yidde kadi fof hino e jam. Yo Allah ɓeydan en jam. Ɓeyda newe en ɗum tawnaange duuɓi arooji ɗin, haɗen wonde e cellal e liimaanu. Naam. Allahumma amin. Haray ko woɓɓe nella yo mi lanndano ɓe. Ko suka woni jombuɗo. Ɓeyngu makko hino nawnude, nawna wo ko jinna nangi mo. Kono suka on alaa ka meɗen, ɓeyngu makko non hino ka meɗen. Wo ɓe naɓi ɓeyngu makko moccugol. Wo ka ɓe moccata mo ton, wo jinnaaru ndun wowli. Wo jinnaaru ndun wi'i wo condition fii yo ndu accitu mo, ko ɓe sertu. Kanko e ɓeyngu makko wo ko ɓe sertu. Jooni non, ɗum waɗi opposition hakkunde ɓeynguure nden ton. Ɓe haalani mo ɗum non, fami ɓeyngu makko on, tawi ko fami ɓeyngu makko on, wo ɓen naɓi mo, wo ko ɗum ɗon jinnaaru ndu wowli, wo ɓen, ko trawe ɓeyngu makko on naɓi mo, wo ndu wowli ɗum ɗon, ndu wi'i wo si tawi ndu accitay mo, ko ɓe sertu. Jooni non, wo kanko o heɓi muskila, jooni ko honɗum kanko o woni ko o watta, ko sariya on waawata yamirde mo hara o heɓaaki ka Allah, e addi kadi muskila ka ɓeynguure. Woɓɓe woni tawti ko yo accitu mo, ɓay wota jiwon, ɓay jiwon no sonjaade moƴƴa. Woɓɓe wi'i no taw accitu, jooni o heɓi maakunde e muɗum. O wi'i yo mi lanndano mo, ko honɗum woni wonanta mo solution immorde ka diina e ka wasiya. Awa. Ko seytaneeji ɗin maa ko jinnaaji ɗin wowlata kon e ɗeyngal nawnuɗo, moccaaɗo, Naam. hoolataake. Yonaa ko hoolore mahataake ɗon kadi hay huunde e ñaawoore. Ko waɗi seytaneeji ɗin ko ɗi fenayɗi, ko ɗi janfotooɗi, ko ɗi bonɗi, ko ɗi yiɗuɗi bonnangol ɓiɗɗo Aadama. Ko haani kon, ko etagol mocca mo haa ngi sonjo, sa ngi sonji haa wo ngi yaltay. Wota ɓe wi'u non ko bee ɓe naɓa tun ka mocco ɓen ton. Moccugol ngol wonaa bee hara ko jooɗaniiɗo ɗum ɗon tun. Maa wi'ete ko hunjiɗo Qur'aana, maa ko ɓee woni moccooɓe ɓen, ko ɓee ɗo tun. Kala ko, en fof ko en moccooɓe. Ɓay alaa mo hunjaaki Faatiha, enen julɓe ɓen. Faatiha on tun no yoni ko moccire. Faatiha fakat. Ɗen anndi oya ŋatanooɗo, ko Faatiha tun ɓe annoo ɓe mocciri mo. Laaɗo maaki, ko honɗum anndin ma wonde Faatiha ko moccirɗum, ko coorawol? Idan, yo on tigi moccu, yo yimɓe makko ɓen yo ɓe moccu mo. Kanko tigi yo moccito, yo heewu waɗude ka téléphone makko Suuratul Baqara hara no janngude ka suudu ka o woni ɗon. Hay si mo ɗaani, o acca no huɓɓi ɗon no jannga ɗon. Sowno wo sowno hara Suuratul Baqara no janngude ka suudu ka o woni ɗon. Kono e dagaaki accitirgol mo sabu ɗum ɗon tun. Sabu ko seytaane wowli e ɗenngal makko wonde ngi yalti e makko wo si o serti e moodi makko. Ko ɗum ɗo ko golle mbileyaagal non. Ɗum wonaa ko haani few. Wota o accitir sabu ɗum ɗon. Yo o wakkilo, o jogito ɓeyngu makko, eto ɓeyngu makko mocco. Yonno wondugol e ɓeyngu muɗum, ko on tigi anndi sino waawi, sino faala wonde, maa si faalaaka wondude. Ɓay, hay si on tigi, hay si ɓeyngu on tigi bonna, maa alda e nawnaare, alda e tanaaji, mo waawi accitude. Si mo faala. Min non si ko mi accitata. Si ko min, fii tun imo jinna, seytaane wi yo men seedo. Men seedata fes. O wakkilo ɓe mocca mo. Jooni ko honno anndinta ɓe no? Gasa jooni ngi inna ɗon jooni ko so seedi e moodi makko, ngi sorto e makko. Moodi makko accita, ngi ɓeyda noon jogaade. Ngi ɓeyda jogaade, no waawi. Ko ani hiɓe, kamɓe e maggi hiɓe siñondiri, wonde si tawi o acciti mo wonde ngi sorto e makko, siñondira. Ko fenayɗi. Donc, tawi bonnu dewgal makko ngal sabu ɗum ɗo. Torki Allah yo Allah okkoren finde sellude, Allah yaltingi e makko, hara dewgal ngal bonaali. Wa billahi tawfiq. Allahumma amin. Albarka, Allah ko baraji ɗi waɗa jedde aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyi, naam. Ɓe Mouhammad bun Abdullah, on arti ɗo kadi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, nena jam. Hiire jam. Jam tun, alaa toon? Jam tun. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min mi haray miɗo mari lande ɗiɗi raɓɓiɗuɗe seeɗa, si tawi hino miɗo waawi ɗe naɓude. Aranal ngal ko goreejo an, wo woodi jiwo mo o faalaa jombude. Kono jiwo on, naa ɓe pays gooto, kono fof ko Afrik. Jooni noon jiwo on, yumma makko, baabe makko fof feƴƴiniino. Dal, jiwo on kadi wondaa ɗo e famille mum, kono no woodi wano miññiraawo makko, mi sikki tun miññiraawo makko, wo haray kon ɗon, mi sikki tun ko ɓe ɗiɗo jooni heddii ka yumma maɓɓe. Wo si tawi si mo faalaa toraade on ɗon, si tawi on ɗon no waawi lontaade wano mawɓe jiwo on. O miññiraawo ɗon ko gorko? Eey, ko gorko. O hellifaama? Eey, mi tanƴini o hellifaama. E lanndal am ɗiɗaɓal ngal, min ɓuriini wano hitaande jooni, goreejo am mo mi weldi moƴƴa moƴƴa, dal wano programme ji amen buy men senndoday. E o ɗowtanno soodugol oto. Kono min yahi programme no min tawrino wano mbuuɗi ko mi naɓorno kon tawi no manki. O timminani lan fii sansugol innde nden ka oto. Kono nder ɗum, jooni min wondi ɓay min ñawlondiray kala in ƴetta okka oya, kono nder ɗum kala e amen yejjiti ko jelu o ɓeydani lan. Awa, tuma bee si haaju makko yani mbuuɗi junngo an, o haalnay lan mi jonna mo, min kay wayri non. Awa, yay non jooni, miɗo faalaa mo yoɓitude, kono min mi yejjiti ko jelu mi ñawlii mo, o yejjiti ko jelu o ñawli lan. Aray ko ɗum mi humpaa anndugol ko honno jooni mi waata gerdude ɗon. E haray kay no wasiyee mi lan, mi tori on ko honɗum waawɗon men yewtude wano menen sukaaɓe wonɓe ka leyɗe janane ni, wano Europe, ɓe tata wonda e famille mum, wonda e siɗɗo mum fof no wonani hoore mum, koko yiɗi o waɗata, koko añi o accata. Haray ko wasiya honɗum marɗon ko wasiyoɗon men? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni lanndal aranal ngal, waliyaaɓe sonnaajo, ko ɓe buy, hiɓe ɓurdi doole, ko woni waliyu anon taw ko baaba. Si feƴƴii baaba, ko si tawii baaba on wasiino goɗɗo inni, si tawii mi maayi ɓe o jiwo an ɗo, a okkitirana lan mo. Haray ko on ɗon heedi ɗon. Si tawii on ɗon alaa, ko soro. Si ɓen ɗon alaa, haray ko neene gooto, baaba gooto, gorko. Si on ɗon alaa, baaba gooto jiwo on gorko. Wano Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe, ɓe wi'i ko ɓuri jogaade doole ko ɓiɗɗo debbo on, si tawii debbo on no mari ɓiɗɗo hellifaaɗo, kono ko selli kon ko baabiraawo jiwo on taho, si feƴƴi baabiraawo jiwo on soro makko, maa ɗum wasiya mo ben makko wasiinoo on yo okkitir mo si tawii on wasiyee no woodi. Si feƴƴi ɗon ko neene gooto baaba gooto makko on, si feƴƴi on ɗon baaba gooto makko on. Si feƴƴi on ɗon ɓiɗɗo neene gooto baaba gooto makko gorko on, si ko on kadi ko gorko. Si feƴƴi on ɗon ɓiɗɗo baaba gooto makko on, si ko gorko. Si feƴƴi ɗon ara bappa makko. Neene gooto baaba gooto baaba. Ara bappa makko baaba gooto baaba makko. Ara non ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen. Maanaa mum jooni oo ɗoo suka no waawi okkitirde, si ko jaaja mum maa si ko miñan muɗum, no waawi, jaaja muɗum no waawi okkitirde mo, ella alaa ko o waliyu, mo waawi lontaade baaba o okkitata dewgal ngal hano selli ken. Lanndal ɗimmal ngal, jooni hakkunde mon ɗo onon ɗiɗo ko sulh, wiyetee ko musaalaha. Jooni ndaaru montan, innaa mo jooni, ɓay mi anndaa ko jelu timmintinanoɗaa mi. Ko timmintinanoɗaa mi kon ko jelu. An kadi a yejjiti. Jooni mi faala jonnugol ma ɗum ɗo. Si tawii wonii no ɓurti, min miɗo yaafi. Si tawii timma, mi torike ma yaafo lan. Fotton ɗum ɗo, ko heddi ɗo ko sulhu. So o jaɓii ɗum, haray ella alaa. On montan mo haalduɗon fottuɗon wo, jeejirɗaa mo on montan non o jaɓi, haalduɗon on muññondiri, haray o dagii, ko non haanɗon waɗde. Amma wasiyee sukaaɓe yaltuɓe yahi e leyɗe, tentin leyɗe Porto, tawa aldaa e famille muɗum few, ko honɗum wasiiɗen ɓe? Ko yo ɓe wondu e jamaa on. Kala ka yahuɗaa, tawi si siɓɓe ma hiɓɓuɓe alaa ɗon, kono fulɓe no ɗon, ndaaru yimɓe feewɓe ɓe wonda e maɓɓe. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Innama ya'kulu al-ghanamu, innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya." O wi bonooru ndu ma ndonndu ndu, ko ndu ñaamata daabeeji ɗin ko serindi kun kun. Tawi kanko kun hucci ko yahi feere. Ngaynaako alaa, ɗimmo makkun alaa ɗon. Si bonooru ndun ari, ko kankun yanetee mum goy. On tigi tun wonugol feere, tawa o aldaa e siɓɓe few. E hino boneeji ɗin no weeɓitori cenɗe ɗen fow. Si on tigi reenaaki, e feere makko bonay. O jokkay weli e foti. Si on tigi no ukkiti, tumbiti e hakkunde jamaa on, wonde piiji goo o acciray fii Alla, wonde piiji goo o accira hersugol. Ta yimɓe ɓe yi'an mo ɗum, maa ta ɓe nanan mo ɗum, ta ɓe anndan mo ɗum. Yo on tigi eto wonda e jamaa on, wonda e musidal ngal, wonda e yimɓe feewuɓe ɓen. Ɓe wi, "Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Neɗɗo wota ndaaru ko hombo woni o, maa ta lanndo ko hombo woni o, ndaariiɓe o wondi ɓen. Immode e jooɗode e makko, teekideteeɓe ɓen, yaadeteeɓe arde ɓen, no ɓen wayi wo ko non on tigi wata. Ngam on tigi suɓo wondugol e yimɓe moƴƴuɓe. So a wondi e neɗɗo moƴƴo, a moƴƴay. Nelaaɗo maaka ni en, wondiɗɗo moƴƴo e wondiɗɗo bonɗo, waɗani misal on, o wi wondiɗɗo moƴƴo on, o wi no wayi wa yeeyoowo e parfum. Ko imma sooda e juuɗe makko, ma o okkore seeɗa, ma o parfito yani uure. Kono do a ronkata heɓ nafoore. So a wondi neɗɗo moƴƴo, a ronkata heɓ nafoore makko. Pellet. O wi neɗɗo bonɗo kadi, no waawi o wifo o biwɗi, no waawi ka bahilloojo on. Ko imma fettere immo sunna conci ma ɗi, ma ɗum curkin tampine. Kono do so a wondi neɗɗo bonɗo kan, bone makko on, o raaɓete ko fanɗi o. Donc haray sukaaɓe ɓen taɓe jaɓu wonde kamɓe tun feere. Alla waɗi jooni kala ka yaaɗa siɓɓe meɗen no ton. Kala ka yaaɗa karamokooɓe no woodi. Kala ka yaaɗa duɗal no huɓɓa. Kala ka yaaɗa, association ji e yimɓe moƴƴuɓe no mooɓondiri, waɗi association ji fii janngugol, maa fii jokkereeji enɗam, fii waɗugol piiji moƴƴi. On tigi yo unto e nder ɗum, o ukkito e nder ɗum. So yahi kanko tun feere, o woni kanko tun kumtan hoore makko. Ko heewi kon boneeji ɗin, ɗi yoolay mo. En torike Allah, yo Allah dandu en boneeji ɗin fof. Allah tummbindir en. Billahi tawfiq. Amin. A faaminike, docteur. On njaaraama fota. Naam. Naam, docteur, ɗo mi ruttan ɗo woɓɓe, haray woɓɓe kadi no acci nelal ɗo. Ɓee ɗo ɓe maaki haray ko banndiraaɓe men woni ko lanndii ɗo ɗe wonde fii ka juma. Fewndo ko confinement on ɗo wona ka juulirɗe, wona Angleterre ga, haray ɓe udditi kono hara ɓe waɗi condition ji. Woni hara na yimɓe ɓen ɓattondir kadi hara na yo ɗumanno honno. Hara na e nder ton heewu haa feƴƴita. Jooni non wo ɓe itti mo kanko woni ka dambugal. Kanko woni organisoowo on, naatoowo kene non ko juulirde nden won ɗon, ɗon heeway kono place goo haray no ɓaawo sakkitotooɓe arde ɓen, haray ko bee naatuɗo wo ko kanko siiñata, ko bee o tin siiña, o waɗa règle on fof ko gouvernement inni kon. Jooni non woɓɓe aray hara imaamu on wo fuɗɗike hutuba on. Jooni wo ko honno non ɗon, so continue ɗen ɗon golle ka haray so waɗi ɗum ɗon o heɓata juma on kanko. Ɗo golle ɗe tawata ko yowondiri e juma on kon, ɗum no newna gollugol fewndo hutuba on. Kono golle ɗe yowondira e fii juma, dagaaki gollugol. Si tawi arooɓe ɓen no waawi arde kañum siñana hoore muɗum, naata, yo accu ka siñetee ɗon, o anndina yimɓe ɓen wonde awa, hannde kay si almaami naati, fuɗɗike hutuba, haray arooɓe ɓen yo ɓe waɗan hoore maɓɓe ko daritino haa ɓe waɗa kon, mo ɓe waɗan hoore muɗum. O yaha o jooɗo o heɗo hutuba on. Si tawi ɗum ɗo marsata few, tawi déborday, waɗay haa laamu ngun no gasa ɓe sanctiona wonɓe ka julde ɗon ɓe, ma ɓe toŋa, ma ɓe adda sattendeji goo, haray ad-darurat tubihul mahdurati, si woni feere ala, si ala no waɗde jaɓete haa heɓe no waɗe. Ɗon haray yo on ɗon kanko yo kipu ɗum ɗon, kono haray himo heɗaade hutuba on, himo jentitaade hutuba on, tawa kadi haqqille makko ɗen ko e hutuba on woni. Kono si goɗɗo aroyi, o sappina mo tun yo waɗ ɗum ɗo, fayda o gollira eɓɓugol ngol, eɓɓangol yimɓe ɓen sappina, hara na wowlugol almaami no hutumbinde. Ni fattaqullaha mastata'tum, ko watti hulu Allah fodde taaga. En tori Allah yo alhamdu en sawaba. Naam. Naam. Haray ɓe ɓe numéro mum sakkitori ɗo 51 80. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jarama. On jarama. Ah, docteur, en moy tana wala to. Naam. Awa, haray miɗo mari ɗo question mo mi faala lanndagol fii menen ɓe yaltuɓe ari ka leyɗe Portugal. Wono no woodi buy e amen ga jooni, haray si on tigi ari haa hewti, o lanndoto ko ko ɓe wiyata sukkar, ko noon min wiyirta ɗum ɗo, ɗum haray ɗum ko réfugié o. Asile. Jooni noon si, naam, si on tigi ari haa lanndike, wono buy no heewi ka jooni, ɓe wiyay hiɓe jombi, e on tigi wiya kadi no mari ɓiɓɓe ka meɗen ton. E tawti noon kadi wonde nden hara ɓiɓɓe ɓe on tigi wattata ɓen ko soit ɓiɓɓe koto mum walla ɓiɓɓe jaaja mum fii wallitagol ɓen ɗon. Ɗum noon si on tigi ari, ɓay noon haray si on tigi waɗi ɓen ɗon ko kaydiiji mum, hannde kadi no ko wonata ka kaydiiji ko kanko woni baaben ɓiɓɓe ɓen, e ɓeyngu makko woni neene ɓiɓɓe ɓen. Ɗum ɗon noon haray, kono no woniri ñaawoore ɗum ɗon ka ɓay haray hannde kadi ka kaydiiji ɗo, kamɓe ko on tigi ɓe considéri baabi, ko kanko woni baaba fayɓe ɓen haray hannde kadi. Haqiqatan, on ɗon fayda ñama ko no jillondiri e muɗum. Naam. Fenaande nden kan dagaaki. Fenaande si na fii dandugol wonki, ma dandugol lette. Naam. Dagaaki fenugol fes. Kono mo waɗi ɗum ɗon, yo toro Allah, yo Allah yaafo mo. No anndaa ko fenaande. On tigi wi ɓiɗɗo koto muɗum, ko ɓiɗɗo mum. Waɗi wa si kanko woni baaba tigi, ɓeyngu makko woni neene tigi, pellet ɗum ko fenaande. Naam. La tabanni fil Islam. L'Islam kan jaɓataa ya ƴiwi, ya ɓiɗɗinkinnagol, yani ƴettugol ɓiɗɗo goɗɗo wi'a mi wattii mo ɓiɗɗo. Ɗen anndi, la sallallahu alaihi wasallam, kanko tigi Allah, ɓay Zayd, Usama ibn Zayd, ma ko Zayd ibn Haritha. Zayd ibn Haritha, ɓe nani ko Zayd ibn Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi ɓay o jombi Zaynab, o acciti mo Nelaaɗo jombi mo, inni, o jombi ɓeyngu ɓiɗɗo makko on. Lislaamu jaɓaa ɗum. Kono si on tigi waɗi bone, yo toro Allah, yo Allah yaafo mo. E kala bakkatuuji ɗin fof, si on tigi tuubi, o torike Allah, yo Allah yaafo mo, ado laawaade. Inchallah, Allah o jaɓay. Ɗum noon kanko no pellet, fenugol ngol kan dagaaki. Fenugol kan jogii bakkatu dey. Kono noon, waɗuɓe ɗum ɓen, yo ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Allah no anndi wonaa ɓiɓɓe maɓɓe. Gasa ko anniyagol ko moƴƴi, faale ko nafugol siɓɓe muɗum ɓay, no reeni alhaaliiji ɗin ka meɗen ka ko honno wayi. Kono noon yonti toro Allah, yonti tuubude, yo ɓe tuubu, ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Wa billahi tawfiq. Barka, on jaaraama, yo Allah winndu baraaji. Naam. Ɓe ɓe numéro mum sakkitori ɗo 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur ene jenti. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, miɗo marɗo lanndal woɓɓe goo, inni yo mi lanndano ɓe. Wo hiɓe ko nder ko ɗum ɓe mari ɓiɓɓe, jooni noon ko wo ko ɓiɓɓe njowo woni ko o mari. E nder ɓen ɗo fof ko jibini ɓe, wo moodi makko fembaali ɓiɓɓe ɓen. Tuma wo jibini wo o inna wo o mara feere fii dammol ngol. Jooni noon kono ɓay o heɓi wo nayaɓo on, wo kanko tigi sonnaajo on, o sooduno dammi ɗiɗi wo o waɗi, ɓay tawi ko, ɓay ko boowo gorko woni ko jibini, o waɗi ɗum ɗo. Wo kono luttuɓe ɓen fof waɗaaka. Wo jooni noon haray ko honno wata gerdugol fii muuɗum? Jooni noon o heɓi feere, ka moodi makko heɓi feere jooni? Iɓe mari feere fii muuɗum de, ko woni tun haray o faalaka waɗude. Na fii hara ɓe ronka fii dammol ngol, kono moodi makko ko ɗum ɗo woni addude fii muuɗum. Eyi, jooni noon fewndo ɗo ni moodi makko ko prêt waɗangol ɓen feƴƴinooɓe, ka moodi makko wakkilaaki ɗum haa jooni? Haa jooni mi ɓuri tanƴinaade de ko min yewti kon nde ñande, haa jooni moodi makko wonaa ɗuma fii muuɗum. Anndu ko moodi makko haani waɗugo, yani, hirsangol boobo, dammol, ko sunna tentuɗo, sunna tentuɗo, zahiriyankooɓe wi ko farilla, kono ko sunna tentuɗo, na farilla, kono ko sunna tentuɗo. Ko hombo fawi noon? Ko baabiraawo on. Honde fawotoo mo? Ko si tawi himo mari feere. Si mo mari feere, o haana ronkude waɗde few. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o hirsanno Alhasan Alhuseyn mo be ngaari baali, ngaari baali, e riwaya goo, mo be ga'i baali ɗiɗi, ga'i baali ɗiɗi. O wi, "Kullu gulamin aw kullu mawludin murtahanun bi aqiqatihi, yu'aqqu anhu yawma sabihi aw yuzbahu anhu yawma sabihi wa yusamma." O wi, jibinaaɗo wo jibinaaɗo, ɓiɗɗo jibinaaɗo wo no humondiri e dammol innde mum nden. Ko rahanu, ko tiginde, yani ko no waɗana konti garanti, konti seeke, no joɗɗina seeke fii dammol dennabo mum on. Hirse, ko hirsete ñande. Jooni noon, si tawi kanko o tawi mo, o heɓi feere, si tawi moodi makko jaɓaali few, kanko so heɓi feere, yo hirsan ɓe. Yo hirsan ɗum dammol. Ko ɗum noon ɓuri moƴƴude, ɗum ɗon iwa e hoore maɓɓe, sabu so wonti hirsanaaka dammol, hara e ella no woodi. Na farilla de, kono noon ko sunna tentuɗo, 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 mo haanaaka acceede. Tori Allah hawre en sawaba. Awa, on jaaraama, albarka boy, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Awa, haray ko lanndal gootal luttuɗon ni, Hajja? Awa, docteur, na problème, inchallah. Hajja, adde gootal tun. Awa, docteur, na problème. Jooni mi ƴettude gooto ɗo, awa. Fatoumata. Ɓe maketeeɓe ɗo, Diallo Fatoumata Binta. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon? Jam tun. Har lanndal gootal. Naam, bisimilla. Ko mi lanndi, si tawi woni ni jooni debbo ko hewti ka o jibina, hara noon jooni hanno docteur jo alaa ko siiva mo sina gorko. Hara debbo alaa, haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗo? So tawi woni, tawi feere alaa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Awa, hakke min kadi mi waɗa ɗo lanndal ngal. Voilà, min ko haray ko mi question an o. Ko, par exemple, wona min haray ko comptabilité min mi waɗi. E haray noon e nder golle ɗen, si tawi woni jooni ko e cabinet comptable jooni, hara ko fiduciaire, ko innetee comme fiduciaire, haray no woodi ko entreprise ji ma société ji buy mo ƴetta, on tigi o ƴettata client ɓe. Donc no woodi woɓɓe e maɓɓe hara ko yeeyooɓe wona beere, woɓɓe no woodi wona ko yeeyooɓe wona cigarette. Voilà, ala kulli hal, mo kala haray e golle muɗum. Kono menen haray ko kaydiiji ɗi woni ko min hendoto, min enregistra ɗi, ɓe yoɓa min. Min haalda ko woni ko ɓe yoɓata min. Mi faamaali ɗum no jooni. Ko société gooto wonɗaa e gollande ka, ko honno, honno? Mi faamaali ɗum. Anndi won haray ko société ji buy on tigi o ɗaɓɓata client ɓe. Haray ko comptable jon, ɓe adday kaydiiji maɓɓe kala ko ɓe waɗi achat vente, ɓe adday kaydiiji ɗi, ɓe mooɓi ɗi. Min haray miɗo mari logiciel, mi enregistra ɗum ɗon fof ka logiciel e innde on société ɗon. Jooni noon ko société ji goo ko e coñci tun, no woodi société ji goo ko yeeyayɓe beere, no woodi société ji goo ko gollayɓe hôtel ji, no woodi société ji ɓe yeeyay wona cigarette, sumpiiji, mo kala e société e objet social mum on. Noon haray ko en ko njoddi ndin o haray woni ko woni hakkundeeji amen. Jooni haray ko mi lanndal ngal ko honno woniri menen ɓen comptable en par rapport e njoddiiji ɗin e wona ɗin société ji e gollirayɓe ko harmi ɗon. Jooni ono rôle mon on ko yeeyugol, ko ono yeeyata ka, ko honɗum, ko si tawi yeeyaama? Menen men yeeyata ko kaydiiji ɗin, so ɓe yeeyi jooni ɓe. Docteur, miɗo faalaa wallitagol on ɗon, onon e maɓɓe fii yo yaaw seeɗa, ɓaawo maaki jemmi. Yaafoɗon, mi faami ko ɓe faalaa ko lanndaade, mi lanndanoo ɓe yandi, haɗon seetinaare. Naam, ko kamɓe ko ɓe entreprise maɓɓe on, kamɓe ko comptabilisangol wono société ji njani ɗin. E golle ko ɓe gollata kon, ɓe adday ton annuel on, kamɓe ɓe comptabilisa ɗum ɗon. Si ɓe comptabilisi, kamɓe ko wono société ji buy ɓe woni gollande. Kono ko comptabilisugol tun, wono finance ji ɗin ni, ko honɗum ɓe heɓi, ko honɗum naati, ko honɗum yalti, sifa ɗin ɗon piiji. Si tawi na mi faawi haray, si tawi ko ɗum ɗon ɓe maaka hin, si tawi on faami ɗon, waawon jaabaade. Fiita pour ɗum anno seeɗa. Ewa, kon. Haray ko non woni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh. Ko feeñi kon, so tawi ko ɓe tun chiffre ji ɗin, anndugol ɓe on, nde hitaande on yeeyi haa sabakaari, on heɓi ɗum ɗo, tono ko ɗum ɗo, tana ko ɗum ɗo. Si ko ɗum ɗon, ko feeñi kon ɗon waawi jogude ɗum taw haa heɓon ka ɓuri ɗon laaɓude. On heɓi noon ka ɓuri ɗon laaɓude, ka tawata jilla fes, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Hara ko société gooto, tawa wona comptable on ɗon, tawa eɗa anndi on ɗon société koko dagii tun ko yeeyata. Kono si tawii ɗa ko anndingo ɓe tun total ko ɓe heɓi kon e nder hitaande nden, calculangol ɓe tun, ani ko naati e ko yalti, ko na yeeyugol, ani ko feeñanimi kon haray ɗen golle ɗen hino dagii, joddi ko heɓata kon kadi haray ɓe harma. Amma o sonnaajo ɗa naane, kono nanndal ngal. Gorko, worɓe ɗum woodi ko. Aha, ok. Sonnaajo, si arii jibingol, tawi docteur, ko docteur ɓe worɓe tun woni ɗon, ko wallitoo mo fii jibingol ngol. Ko haanunoo kon, ko sonnaaɓe ɓen wallitoo sonnaajo fii jibingol. Ko waɗi on alhaali ɗon, ko foti hara ko sonnaaɓe ɓen kipata ɗum ɗon. Ko ɗum woni ko haani kon. Jooni noon, si tawii alaa sonnaajo docteur jo waawɗo kipude danko on sonnaajo ɗon haa o jibina, tawi ko worɓe, haray ko yo worɓe wallito mo. Ko woni boneeji ɗiɗi ari, maanaa haɗaari ɗiɗi ari. Debbo wirtagol yeeso gorko janano, koko haɗaa. Dagaaki. Kono debbo on tun tilfagol ɗon no gasa haa ɗum jukkina mo maa o lutta e mum, on kadi ko bone goɗɗo goo. Si boneeji ɗiɗi ardi tawi bee goɗɗo e majji ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Ko ɗum waɗi haray ko ɗum ɗon ƴettetee, ko ɗum wasi si arii tawi neɗɗo weelaama haa tawi mayde nden aray jooni, o heɓaali ko dagii, hay ko harmi kon no daganii mo haray hannde kadi. Ɓe inni, wala muharramun ma'a ittirari. Wa laysa taklifun bila iqtidari, wala muharramu ma'a ittirari. Si tawii neɗɗo o gaynata, haray fawgol alaa e makko. Neɗɗo fawataake ko mara feere. Si tawii wonii feere alaa, haray ko harmi alaa hannde kadi. Maanaa ɗoo, sonnaajo on yo jaɓu ɓee ɗoo worɓe, ɓe wallitoo mo haa o jibina. Ɓay si tawii o heɓaali ko wallitoo mo haa o jibina, no gasa, ɗum ɗon tampinan moƴƴi. Ɓay feere alaa. Torki Allah hawrine sawaba. Haray ko ɗoo wonde nge daraade hajja on acca e hakke. Menen ga niɓɓi, men juulaali taw geeƴe ɗen. Haray mi weltanike musiɓɓe ɓen fof, mi weltanike on onon. Hajja ñippi, mi weltanike Oustaz Abdallah e kala ɓe wonɗon e wallindirde. Mi weltanike musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen fof e karamokooɓe wonɓe yewtude gaa ɓen. Mi torki Allah subhanahu wa taala en fof yo Allahu waɗu golle men ɗe hara ko fii Allah, yo Allahu jaɓan en dewe ɗen fof, hawten ka aljanna ɓurɗo toowude, o yaafo bakkatuuji men ɗin, o yaafano en mawɓe meɗen, o feewna en zurriyaaji men ɗin, o fooɗa balɗe men hoore diina jaɓaaka, o arsika en battane moƴƴo, o ittana en tampereeji ɗin e lorraaji e sonjaaji ɗin fof, e feeñuɗi e suuɗiiɗi, woɗɗitiiɗi e ɓattiiɗi, e ɗi annduɗen e ɗi en anndaa fof, yo Allah waɗu en fooluɓe, yo Allah wonu ballo meɗen, taw wallu ayɓe men ɓen e hoore meɗen. Haray ko ɗo woni nge daraade, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, onon kadi albarka boy. Yo Allah subhanahu wa taala on reeno ko ayna aynude en fof, meɗen julɓe Allah ɓen fof. Yo Allah ɓoy noon hoore amen ɗo. Haray on weltanaama, haray seeru julde kadi weltana, ɓe honno seeru julde en, seeru Isa en, ɓe fof maɓɓe kadi ɓe weltana ɗon fota ko wonaa seeɗa. Allah yoɓ on fof ko ɓuri moƴƴude. Barka boy. Barka, o weltanaama on fof, onon kadi hajja, haray meɗen lanndoo so on juuli e jam, meɗen toro Allah yo Allah jaɓan en ko juulɗen e ko sakkiɗen e ko waɗuɗen fiyakuuji moƴƴi fof e muɗum. Tawna en kadi duuɓi ɗuuɗuɗi, newinana en gollugol golle moƴƴe, haray eɗen daroo waɗa. Malgré que ɗen heddori njeeɗiɗo nder ga, kono inchallahu haray e balɗe arooje ɗen kadi ɓen ɗon hay si ɓe sattinaali ko lannde maɓɓe ƴettaaka kon ko woni niɓɓi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama, barka. Bakri. Boubacar. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no jentorɗen, haray ko ɗo hannde kadi wonɗen hattude. Haray en weltanike docteur en fota e Cheikh Sall kadi, haray Allah subhanahu wa taala yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude, haray onon kadi on fof moɗon on weltanaama ko wonɗon accitude tanji mon ɗin kon, haray on jentitoɗon e jumaaji ɗin fof ka radio Laawol Kisal ɗo. Haray yo Allah subhanahu wa taala hisin hisna ɓeynguure men nden fof. Yo Allah subhanahu wa taala hawtindir en fof ka jannatul firdausil aala, okka en battane moƴƴo. E haray on fof moɗon kadi hiɗon weltana, haray no Oustaz Abdallah hollitirno noon ka arande laawol, e fii ɗee ɗoo golle meɗen ɗe jokkuɗen ka meɗen Gine. E fii surtout ndaarugol si en waɗay clinique ka meɗen ton, no anndirɗen noon haray heɓii duuɓi 3 nii no jokka fii mum. E alhamdulillahi, e haray yehii haa woɗɗike jooni, alhamdulillahi. E kono haray e mbuuɗi seeɗa no heddii ko waawetee financement. Eɗen anndi huunde wattaako e ɓaawo mbuuɗi ɗin. Haray ɗo men lansuno fundraising ɗo ila le 29, e weeta e Arafa. E ɗon ndu ɗo lewru fof, inchallahu, haray kala wo faalaaɗo participude e on ɗon projet wallitagol ɓeɗo wo ko waawi ila e 1 euro. E haa e kala ko oti waawi, inchallahu, haray no e waawi contactude ka Laawol Kisal. E haray ko en gooto si Allahu Lanɗo jaɓi. E no anndirɗen noon, haray e numéro ji ɗin no ka page ji amen ton ɗe. Haray kadi ka Facebook Laawol Kisal, ka YouTube fof, haray e Oustaz Abdallah no waɗi vidéo ton, haray numéro contacteeɗi ɗin fof hino ton. E maa ɗum haray jooni buy e mooɗon no jogii numéro an on kadi. Kono hatta mi fillitoo mo ɗo, inchallahu, haray ko 0044. Numéro on haray ko 79 83 28 17 16. Haray ko ɗum ɗon ko 0044 79 83 28 17 16. Haray ɗon waawi noddude oɗo, ɗon waawi kadi ɗiya numéro ji kadi haray ɗi affiche to, inchallahu. Eyi, haray ko en gooto e muɗum, haray ittuɓe ɓen kadi fof, yo Allah subhanahu wa taala on lontinan ɓe ko ɓuri ɗum ɗo e ɗuuɗude e laaɓude e dagaade kadi, haray yo Allah subhanahu wa taala on waɗan ɓe sadakatul jaariya kadi. Amiina ya rabbi, haray ko saɗi mum ko tooli ka laawol kisal fii du'iiɓe hisuɓe e ka sonnaaɓe hisuɓe fof muɗum. E kadi haray ko saɗi ko tooli ka YouTube kadi nandirɗen noon ɗiɗo bayanaaji fof e bayanaaji goɗɗi goo kadi, e tawata hara e nafoore molanaande no heɓo e muɗum. Haray so on seenike ka YouTube laawol kisal, on waaway haray e jedditaade ɗon heɓon nafooreeji ɗuuɗɗi e ka page meɗen Facebook kadi laawol kisal, haray ɗon kadi e nafoore heewnde kadi haray hino toon. Eyi, haray ɓe weltani karamokooɓe men ɓen kadi ka Facebook ji toon, heno docteur en fof, Oustaz Abdallah en, en wata kontude ɓe, ɓe ɗuuɗi toon. Haray ɓe weltana kamɓe kadi batte accitugol golleeji maɓɓe ɗin, ɓe ara ɓe wallito en ɗo fii faamingol yimɓe ɓe diina maɓɓe kan. Haray on weltana onon kadi on fof mooɗon musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɓe ƴettanaaka lande ɓen, haray ko yaafe, ɓay no anndirɗen noon, kamɓen haray no niɓɓi, Oustaz Issa ko nokku goo iwata ara wallito docteur ɗon, hiɗen anndi noon, e jemma ka meɗen sécurité on ɗuuɗa toon fota. E donc haray ko ɗum ɗon ko inchallahu yontere hannde kadi, so tawi kala ko ɗum joyi yontere hannde jaɓi sinara programme on change, haray ko enen e Oustaz Aliou Seyni en inchallahu. E haray ɗon fof ɗon habba kadi bisimillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah hokku en waalugol e jam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on jaaraama Hajji en e jama on fof, e weltanaama, jarnaama. Haray en pimbi inchallah, so tawi joom pimbi on jaɓi. Haray ɗen anndintina ko wonno ko micro ɗo hannde kadi ko docteur, ko wonno ko technique ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, Cheikh Mamadou Aliou Bari, Cheikh Alpha Omar Diallo e musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo wondude e Cheikh Issa wonduɓe e Guinée Conakry. Haray on jaaraama, on sannaama, on tolnaama. Ɓe wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. All participants are muted and they can unmute themselves. Q&A session is over. All participants are muted. This session is no longer being recorded. يوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد